Penda Amel e Demba Ali Yunfal e Seynasi e Safiya Ndiaye e Mawa Mayram Suwadu Samba Wadi ko en naareɓe gonɗen min mi yeyitaɗo Gannasi si borom Tiwawon si ciwtoraɗɗom saaha fof e tawtoraɓe kase suyenero horɓe ɓe menen ko cosanon ko me wowi andude e sengo national anthem haray on accay hakkere wawɗen darade e nder 2 minutes rek waɗen national anthem men on eyyi on jarama fota wana seeɗa accon hakke. Thank you. After the count of 1. 1, 2, 3. Gambia, Lady Mindy, happy to den, golden duoden, fof wanana en kaural, hetare e jam nyande fof, yoluwa o ainu kule mende. Fimo jere de andira de jokondiren hele yimbe men fi holliren ko en goto den hollira yidgol moƴƴungol hesindine jikke men ka leydi men renu men Allah jom tagaɗo nder leydi Gambia. On jarama kelle kadi foto hara wona seeɗa min dara kelle yo ƴeeɓe mawɓe no gera hiɗandi korka ɗum weli de weli moƴƴano weli ha ɓurti ye hiɗandi ko hombo mari ɗo smartphone hombo mari smartphone min dara smartphone mene me yi fotiɓe ha waɗi miss flight ko ni ɓe watta korka waɗan serious de eyyi ko gonga ɗon ha joni ko ɗo mi noddata mawɓe men ɓe annduɗa ɓe gollani pulagu moƴƴa hara wona seeɗa woni maître Adama Balde kañuma e Abouba kodde nene e maître Adama Balde mi faala kella noon ɓe foto hara wona seeɗa kellaneɓe kadi kellaneɓe wona seeɗa ha joni haray ɓeɗo ko ɓe waɗata koko angale ɓe indata tribute manam ko woni tribute ko andutugol neɗɗo mo andunoɗon hari ɓeɗe golludude e makko walla mo golludude fulɓe ɓe te o ala ɗo joni nulaɗo men on ƴettitimo so haray ko fowtorama yafuye ko ɗum ɓe woni arde waɗugol ni inneteɗo sana seedi bisimilla mon on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama mo kala inde muɗum e yettode muɗum on beltanama kadi dendagal pulagu e fulfulde to wawi wonde e nder less dunde Baba Adama nde pop on calminama en jetti Allah noon en jettini Allah kadi Fulbe Africa ɓe ganduɗa ko kanumen dari mbaɗi ɗeɗo golle tiɗɗe lang ɗe ganduɗa kala ɓi pullo ene hanno darade ndeɗo darde waɗa ɗeɗo golle ɗum noon so tawi ɓe mbaɗi golle baaɗe hono dani enete ene wayno ɓe mbi fulɓe fof poti wideɓe ko ɓe jarama Pulaar noon heewi wiide jarama hebbinta reedu kono ne ɓeydo softede kono hatta enen pop en mbiyat Fulbe Africa Allah jarama on jarama golle mon ɓiɓɓe fulɓe kala jiiɗum ɗum noon minen min mbawata wiide tan kon jarama nde tawno neɗɗo ko poɗɗa wadde so tawi goɗɗo waɗi ɗum ene wayno poɗɗa wiidemo tan ko jarama ɗum noon mbiɗa yiiɗi poɓɓo noon Fulbe Africa no feewi en ñagari mama ɓe jaam nde Allah kadi rokkaten tawtinde e duuɓi limtinde nde tawno hikka waɗi duuɓi jeegom ko Fulbe Africa sosa tene kadi en ndi gila ɗum sosa faade joni
koɓe darini tan ko comme rentinde pulaagu walla kadi rentinde fulfulde nde walla rentinde leƴƴi fulɓe ɗe fof ɗum ɗon noon ko darde tinde lang ɓe dari tene kadi kala ɓi pullo ene wawi weddade hen desatal mum woni ko holɗum so tawi en denti en goni haɓɓere wotere hay goto wawa sarde en so tawi noon en carima woɓɓe gara cara en caaka en taw en mbawata wonde gotum ɗum noon ko hani hande ko enen fulɓe fof ndenten gonen hunde wotere ɗum noon eɗen jetta Fulbe Africa e darde mabɓe tinde hande noon ene wayno son jiiɗo henne darde kodde nene Abouba ɓe ganduɗa hewɓe ne keɗo ɗum walla hewɓe kadi meeɗa yiide ɗum to banggue radio walla to banggue saktirde ko nandi hen ala ko addi en ɗo henne so wona tawtude e golle ɗe ɓe mbaɗata ɗe ene wayno kadi ɓe dokki en pour mbawen haalde e goto mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leñol ngol ko goto darinoɗo e ɓiɗɗo leñol e ɓiɓɓe e nder leñol ngol ko goto kadi tinninoɗo e nder pulaagu gam wawde rentinde ɓe ganduɗa kadi hewɓe ndewiɗo henne gollani pulaagu ha hande cuurima leppi leydi leppi teddugal suuɗi ɗumen taw ko fulɓe jambereɓe ene jeeya hen ko biteɗo Sana Seydi goto mo ganduɗon ko naalanke ngana kono kadi ko jangde nannanno e nder ɓerɗe ɓiɓɓe fulɓe ɓe kono noon kodde nene hayso woni wonko humpiti hen nde tawno Pulaar ne heewi wiide e ko dahaɗo laaɓa jobbu ɗum noon maître Adama Balde guiɗo leñol nanɗo henne o wurde Sana Seydi ɓe jaadi to kala ɓe ɗannidima to kala tene kadi ko jinnaɗo makko kanko kadi wonko ande Sana ko no feewi no feewi no feewi ɗum noon ɓade maître Balde nanɗo hande maw haalanen eko faati e Sana Seydi mo ganduɗa kadi ligganima pulaagu ligganima ɓiɓɓe fulɓe kala kono noon kadi amin jettuma maître Adama Balde ne tawno ko neɗɗo tinniɗo e leñol ngol ko neɗɗo kadi ɓamtuɗo pulaagu nini o ummiri ko Dakar ala ko addimo so wona arde tawtore programme anniversaire woni Fulbe Africa te ɗum ɗon fof ko pour teddinde ñalande e ɓeydade kadi e teddinde ɓiɓɓe fulɓe ɓe nde tawno kanko kala to yaari wo ala ɓiɗɗo o ala debbo o ala galle ala ko jogui so wona pulaagu ngu jamma e ñalamo woni maître Adama Balde hay so tawi ɓi pullo kene woni e caɗele o ittanma e caɗele ɗe taw o nanni junggo makko koye jiifa makko walla o waɗiri ko ɗemgal makko walla o waɗiri ko peeje makko ɗum noon oɗo woni maître Adama Balde goto mo ganduɗon wona to banggue pulaagu to ala koko suuɗi ko ɗum ko onon jiyani ɗum koye mon mi sikku kala mo yi nduɗo sawru yi ceede baɗaɗe hen ɗe yi ko woni hen ene andi wona neɗɗo ɓolo dariɗo henne ɗum noon maître Adama Balde keldanemo ɗum noon maître mi accuma kalda e bandiraɓe bisimilla ma a jarama Abou jam hiiri e moɗon ɓiɓɓe fulɓe joni mi salminira on jolfe mi yi on jam hiiri mi salminira on jolfe jam hiiri e mon ɓiɓɓe fulɓe alade ko jam hiiri mbimi fulɓe jam hiiri e mon walla jam weeri e moɗon walla jam ñalli e mon mi nanani de on toon taaki jam tan alaga mon jam tan alaga mon e haala Pulaar de salamu fulɓe o fof ko namnal enen jogii salamu fulɓe haaɗi poti nayi jam waali ko Pulaar ko namnal jam weeri ko namnal jam ñalli ko ñamnal jam hiiri ko namnal calminɗoma o yima jam waali si jam waalani galle ma an haalantamo ɗum si jam ɗi waali galle ma an haalantamo ɗum donc Pulaar ko jogii ko ɗi laaɓi pos si wona gabbiɗo ɗum o woni laaɓani kono Pulaar ɗi laaɓi mino namno ko fulɓe Gambia jooɗiɗo walla ko fulɓe Guinée Sékou Touré jooɗiɗo walla ko fulɓe Sénégal walla ko fulɓe Mali jooɗiɗo walla ko fulɓe Tchad walla ko fulɓe Cameroun walla ko fulɓe Guinée Bissau jooɗiɗo fulɓe cale ceeren cale cende ɗon cale conge ɗon jenne ɗon
ɓeɗo sukaɓe sagataɓe dariɓe ittude human binneyagal darni fedde biyo fulɓe africa ko ɗon haaɗi. Si onon ɓe beltani poɓɓaneɓe, si onon ɓe beltani poɓɓaneɓe, ɗum ɗo wonno komi salminira on ko joɗɗini en ɗo ko sifrode hanki men noon woodi ɓe gonduno en hande ɓe galaɗo ciwtoren ɓe. Enen ciwtora mawɗo men gonnoɗo he leydi he woodi ko o waɗi, yiire Buuba Balde woodi ko o waɗi. Enen pi gimmoɗen mawninen mo he Jata Balde, ɓeɗo pi ko he leñol he gonno e nder Gambia, he Samba Sabali, ɓeɗo pi leñol ngol kaɓanteno. Kono hande ɓe galaɗo si en jooɗima ɗo ciftoren ɓe, Tijjani An en, Yorodoro Jalle en, Murtuɗo Jooɓ en, ɓe pi ko kaɓanteno ko ha hande nde ɗo ñalade meɗen. Si en jooɗima ɗo ciftoren ɓe janggo si en galaɗo ciftore en. On jarama, Allah jarama. Ko ɓuri weltade ko fof hande min ɓuri weltade. Mi nootima ɗo kono mi nooraki ɗo dow inde metere Adama Balde. Nooragol am ngol ko no addinmi ɗo général Buhari i salmina on ko pullo Nigéria woni, i dawa he darnuɓe tapital Pulaagu international. Colonel Ila Cissé Mali i tawa he darnuɗo tapital Pulaagu international, inin ɗo jooɗi he dow darne mum darimi ɗo. Kadir Yaya Cameroun i tawa he mawɗo tapital Pulaagu Afrique, hande salamu muɗum yottima he moɗon. Yorodoro Diallo, Cheikh Hamidou Kane, kala leydi Afrique ɗo pullo woni hande kan jooɗoɗon ɗo i weltani on onon ɓiɓɓe fulɓe Africa. Mino ñaagono seeremɓe ɓe no ɓe duwano sukaɓe Gambia, sukaɓe fulɓe Africa. Mawɓe ɓe mino ñaago on duwano ɗon sukaɓe fulɓe Africa. Mino nodda laamu ɗum Adama Barrow ko wonɗo ko piw, si a kontiɗo mawɓe hamɓe kewani ko sukaɓe tan gonɗo. Mino nodda laamu ɗum Adama Barrow nomo wattu hakkille sukaɓe Afrique e surtout sukaɓe Africa hande fedde darinde mawninde Gambia, mawninde ɓiɓɓe fulɓe kala gonɗo e nder Gambia. Mino yetta jaara he dow inde kadi Mamma Kande, nelal mum yottima ɗo ko Bahe Cumdi. Mi anda fulɓe onon nani Bahe Cumdi, onon nani Bahe Cumdi, on nanani Bahe Cumdi de. Bahe Cumdi woni Mamma rowani min gardiɗo hikka noon mo waɗa kongere parti makko o, ɗum haɗi mbo ɗo arde darade. O yi min no mi armi daranomo ɗo, mon on du'ano, mon on yetta, mon on jaara, mon wondi he mon jemma yo he ñaloma. Onon fulɓe Africa sukaɓe, kala mo jiiɗa woni mawɗo ko suka Idori, kala mo jiiɗa woni ceerno ko suka Idori, kala mo jiiɗa woni lamɗo ko suka Idori. Ya Allah wate mon barke, ya Allah wate moɗon barke he miijoɗi jogi ɗon he darde nde dadi ɗon. Allah jarama, on jarama. Yiyano noon kaalen neɗɗo goro bireɗo Sana Seydi. Sana Seydi si en darima enen ɓiɓɓe Fuladu Guinée Bissau fuɗɗi gaaɓu ha bafata, ari weli ngara ha Kolda, ɓagi base ha memi Soma, ko ɗo woni firdu Moussa Molo Fuladu ko Moussa Molo Jeyno. Sana Seydi noon leydi yo leydi, région yo région i jogui ñeño mum, jogui jaliɗo muɗum. Kono Sana noon woodi ko o waɗi he sukaɓe Fuladu, woodi darde nde o dari he sukaɓe Fuladu, woodi ko o walli ɓiɓɓe Fuladu. Sabu hoko woni ɗum aduna ko ɗiɗi, ko ma pindineɗa pina ganda nafaka hoorema. Kala mo jiiɗa suusi ko suyna, kala mo jiiɗa heɓi ko siftintina ko nangana. Sana noon
yalla yurme yaafombo yaafodamo he yimɓe mayɓe fofof kono noon hande mi yetti fulɓe africa jooɗade siftorde sana mbo ala ɗo mbo maayi woodi ganduɓe mbo woodi ɓe gandamo deke to noon debbo yo gorko yo no tinno anda daranade hoore mum ko zéro ko a daranima leñol ma ngol han woni fofof ittude kaale mum sooda kanŋe sooda otoji sooda galleji ko zéro si a walli musidɗo ma pullo han a walli musidɗo ma mbo godduɗa han a walli koddijo ma han ɗum woni ko nafatama janggo si a ala ɗo han ciftoreɗa fulɓe janggen becce ɗe fulɓe gudiren gire men fulɓe nanodiren joolaɓe ko waɗiraɓe men ko denɗiraɓe men serenɓe ɓe e seɓɓe ɓe ko noon sarakulleɓe ko noon sereraɓe ko noon hay jaagoji ɗi balantoɓe fof fulɓe goni dow mumen hoto on kule ɗum hoto on kerte ɗum fullo woodi ko Allah okki on si on jahiro gandal Allah ɗi okki on si on jahiro cuusal Allah ɗi okki on si on jahiro jande on Allah ɗi okki on si on jahiro jawdi on Allah ɗi okki on daare jeese monɗe hay yeeso ñibbiɗani yeeso fof ɗi rawdi ɗi laaɓi poste hoko waɗi ɗum yarde biroɗam kosam on jarama ɓiɓɓe fulɓe mi wawi ɗo joɗade ha janggo mi haalana on hoko woni pullo kono ko renda ko feccere on jarama on norima mino nodda police aɓe ganduɗa police ta ko a pullo si fulɓe noddi noroyo mino nodda militaire ta ko toni ɓorniɗa si fulɓe noddi ya noroyoɗa mino nodda député si fulɓe noddi ya noroya si ceernemɓe ɓe kala ɗo pullo noddi no joom immo woppa wutte o yaha leñol ngol ko leñol noddi ko leñol waɗima gonɗa ko gonɗa ko ɗum noon tinnoɗen noroɗen sukaɓe ɓe tinnoɗen no ɗeni dente kontina tinnoɗen no ɗeni dente baɗa seeremɓe ɓe duwane sukaɓe dare rewɓe ɓe tinne ko rewɓe jogii leñol rewɓe woni awdi rewɓe goni leydi hakkunde asaman o e leydi ndi mi haalana on leydi ko debbo asaman o woni gorko si asaman toɓi huɗo mayno ko yo fuɗa rewɓe darni leñol rewɓe burni leñol awa rewɓe tinne burnen leñol ngol jiɗe musidal mon jiɗe musidɓe mon ɓattine bandiraɓe mon worɓe ɓattine worɓe mon nana non ɗumen paama non ɗumen on jarama Allah jarama on jarama fota fota wona seeɗa maître Adama Balde kañuma e Abouba Kodde Nene yo andi rek ɓeni wo Pulaar no yaaji sifaɓe yo laccudege mabɓe ha ɓooya juuta yo andi rek bala yaden e Alpha Sall mo anduɗa o aray o wolana en seeɗa e history fulɓe Africa honnu on ko honno fulɓe Africa ardi yo andi ko goɗɗo wonno wolude jakaw yejjiti speech makko ko yette jallojo noon o hewtitunga waɗi ni o inni salamu aleykum mo on jarama tan ala toon min salminimo kala e nde mo yetteno mo nan ɗum jara windugol o fuɗɗi wadde ni ɓayno mi yahi toon ɗaɓɓiti mais yahi toon 15 minutes mo ɗaɓɓutude on ko mais jalla wone ɗo talol on ko jalla yetta Alpha ko gonga ha joni koɗo amina ko ɗon noddeten Alpha Sall mo anduɗa o wolana yen history fulɓe Africa ko honno fulɓe Africa ardi kellanemo fota wona seeɗa history fulɓe bisimilla ma Alpha Sall jarama kero weltaki kelle min dara ka eyo Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Salmini onon fo wonɓe ɗo musidɓe am fulɓe kala ka on tigi iwri o aduna Sénégal, Gambia, Guinée-Bissau, Guinée, kala ka on tigi immori aduna o mi salmini ɗum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Topic on hande ko fi iwdi pullo ko honto pullo iwri ɗum ɗon yimɓe bus no yeddodiri honto pullo iwi mi faala jonnude e brief history mi yata nder ha because oɗo ko programme fimen en fof kono mi faala andinde en honno waɗirɗen evolve
as Fulbe. Fewndo ɗo ni boundary Afrique fop sendanoma portoɓe en sendi ɓe mari different countries e nder Africa. Kono nani Africa wonirno. Before 1827 in the Berlin Conference, hari peji ɗuɗa in Africa. Komi faala wiude, Fulbe ɓen, according to history, e ko yimɓe buy windi, ka Central Sahara iwɗen. Because Central Sahara o, hari no mari leɗɗe. Ko leɗɗe wonno ka Central Sahara. Honto woni Central Sahara o. Ɗum ko present de Mali, Mauritanie, Niger, e Libye e Algeria. Ko ɗo wonno Central Sahara. Hari Central Sahara on no mari canɗi, no mari mawɗi, no mari piiji bus. Aroy non climatic change. Climat on sansi. Ari time ko inata di Bovedian period. Ko pullo atti, bay on tuma hari ko wanyugol, ko pullo on atti yettude naggengen ka burure, adda hoɗida e mum ka hoɗo. Pullo atti wadde ɗum in the Central Sahara. So dari joni in Tasseli and Adr in part of Algeria, Libya and Niger. On waɗi ɗum Google joni, on dari the rock paintings of Tasseli, on yiyay ko nayi ɗin desina kon ɓuri duuɓi guluji 12 gila ɗum ɗon waɗa. After ɗum ɗon ɓay Sahara on waɗi, after the Bovedian period, Fulɓe ɓen waɗi move to the south. Ɓay ɓe waɗi move to the south, e nder Sénégal, fleuve Sénégal, ɓe jokkiɗi Niger River, ɓe naati e nder Fouta Djalon. Ko Fulɓe ɓen atti arde hedde ga. Acci toon leƴƴi hedditiɗin ɗum ko Sarankulle, Maninka, Serer, ɓeɗo fof wonno ka Sahara, kamɓe wonno wadde rule Sahara on. So dari the history of West Africa, Mansa Musa, the capital was in Timbuktu, which was in the Sahara. At that time, the Fulani people were in West Africa, south of West Africa. So jangi kadi agriculture, what will be agriculture up to O level or A level. The Ndama cattle is an indigenous breed of West Africa. Indigenous. How can the breed be indigenous and the people who follow the breed, they are not indigenous? According to the World Food Program, a research that has been done, they said the Ndama cattle has been domesticated 8,000 years ago. Dubi guluji jetati. Sitai non Ndama cattle on wadama domesticate dubi guluji jetati. What do we non domesticate Ndama cattle on ko? Dubi jelu be woni Fouta Djalon ma Fouta Toro. So Porto be ben ko innata e ma Arabu be ben Fulbe ben ko India iwi, ma ko e Arabu be iwi. Dum don na gonga. Arabu ari West Africa in AD 800. AD 800 be ari Africa hari Fouta Toro wadama create in AD 300. A contemporary of the Ghana Empire. AD 300. And the prophet of Islam, Nulado no Jibina in AD 570. So what they subtract AD 570 minus AD 300, by 60 years, Fouta Toro wadama create, si Nulado mwedem Jibina, hari ontuma Arabu arali Africa. So ko honno non be innata en kaka Indian be ben iwden. Ma ko e Arabu iwden. Ko Afrique do jeya dem from the Atlantic seaboard to the Red Sea. Foko lady Fulbe in the belt of the Savannah and the Sahara. Ko lady men, the belt of the Savannah and the Sahara ko lady Afrique. Ko hondo woni ribai Sahara on wadi what be jippi to Lake Chad, what be jippi Nile, what be jawri Senegal, what be jawri Fouta Djalon, ko ni sendorden and their Afrique. Na Egypt ayuden arden, but we have influenced Egyptian civilization and Islamic kadi Egypt. Mi fala ka yade ton dum don fo mi fala ka sifade fimu. Mi yewto on kadi fi history of West Africa, the Ghana Empire. Be wolani ton fi Fulbe. Ko fi Maninka, Soninke e Babas. Kono be sifike fi hondum Fulbe be wonno e wadude. For example, the Ghana Empire ko Fulbe be wadi mo established. In the tropical history of Africa, be inni lamino be Ghana Empire ben 21 white kings. Donc andi Africa se inna danejo ko dum woni white because ko word of narration
n'importe ɓe wonno wadde min ma ɗum arabu ɓen ko fulɓe ɓen ɓe wonno wadde min. So ndaari the history of West Africa of Ghana Empire, indeji Ghana Empire ɗin fof ko indeji fulɓe. For example, Kumbe Sali, the capital of the ancient Ghana Empire, ko Humbi Habe Sali. It's a dialect of Futa Toro. Ko Kumbi be Sali, ko be Piru ha be Gani. Fetja don kadi Walata. Those who have done the history of ancient Ghana, they know. Walata ko hala Pulaar. Ko don be wala ino kadi fringes of the desert, fi yo be yawka forest, fi be yahana Kangyew. Eka Kangyew kadi aseteno ton ko don be no Wangara. Andi ko Arabu ma English. Be wata wadde pronounce halaji madin ko wadu ara ma wadu ngara. Just why inside ni welu ngara. So kabe asa no Kangyew kadi ko fulbe ko inde fulbe wonno ton. So yey kadi kabe innata bambuk. Kabe asa no Kangyew kadi na bambuk ko bambu. Ko sibe asi no Kangyew ha pari ko dum be wada no ka hore babbi be dumanno be naba. So the whole history of the ancient Ghana Empire indeji din fop ko indeji pulbe. Hide the name Wagadu because in the na Ghana Empire in the name ko Wagadu. Waga ko firi estoninke ko hearts ko woni naiding du ko woni lady. So any su ko sumi du ko woni lady ding ko woni sudu lady din suma. So ko woni Wagadu, that is the land of the herdsmen. Dum ko woni lady fulbe ben anda ka rewo jokko nagge e der West Africa ma Africa buri fulbe ben. So ko lady men mi fala yon andu dum hande ko ni woniri ko be nata koy arabu iwden ma dum koy indian iwden e yiwali indian e yiwali e arabu. Finally mi jonna o point, Flavius Josephus in AD 63 dum hari ontuma annabi Isa no feƴƴi rek nulaɗo jebinaka. The Romans or the Greeks, Jewish ɓe habuno. In AD 63 they call it the Jewish war. Flavius Josephus on ɗon wi wo fulɓe ɓen fuuta mama men ko fuuta wiyete fuuta ko tanirawo annabi Nuhu. Fuuta ko ɓayɓe iwi ka laana ɓe waɗi escape ko ɓe waɗi ɓayɓe escape ka laana ko ɗum ɓe innani mo fuuta ko ɗum waɗi kala ka pullo hoɗi ko fuuta wiyete. So wo on fuutajo ko honto hoɗi wo is in the land of the Moors. Ko honto woni land of the Moors ko Mauritanie e Mali e part of Algeria e Nigeria. Wo honno maayo ngon ka on hoɗi ton woni on ko AD 63 in Greece ko ton o woni ɓayɓe nangugo mo in Israel. Ɗuma on ko innete wo maayo ngon Niger wo ko the river of the Footite river. So the river Niger is called the Footite. So on jarama ko ha ɗo mi wawi on sifanade no heewi kono mi wata on yewtude on fop ko yimɓe Africa e iwa hay nokku e aduna o hay nokku ko ɗo jeyaɗen ko ɗo iwɗen en hoɗi ɗo ko ɓuri 12,000 years. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hey nangu kadi jarama ta memmi moko bade esa Diallo waɗa joni poojde yo andi on ɗo min wonno yaade goɗɗo dance boy DJ yahidi ɗo mi hollama honno dance o waɗeteno. Ay si ɓe waɗi ni ɓe waɗani kadi ɓe waɗani kadi am kala tala nangu esa Diallo berit bay a jarama Alpha Sall a jarama e haalama he on nani ko haali ko en jangi hen enen fof a jarama min mbima jarama no bete nona seeɗa am hane mami goɗɗata waɗi garɗo ɗo joni enen fof en jiiɗum am Ilo Diallo minen mabisno DPS Office of the First Lady a jarama min beltima e argol ma he. Korka yes Jaja wallu en hen hoko woni hen goɗɗum eyyi ko gonga ina andi rek ɓe niwo ballal ko cende ɗen fop hiɗa wawi wallirde ɗo hiɗa wawi wallirde ko ɗo angale ɓe inni cash or in kind misiki kono woniri ka min janggano tubako moƴƴade ko Pulaar men muyni kono
pulan ngami wolata ngal porto wata du wolde so te mi ngila way wolde ko be wolata kon seeda kella nela fi dum non seeda ka aha o idi t-shirt ti yoron to si a ƴetti $200 ma soodi goto a walli fulɓe africa fi jango kadi ko gonga walla wona gonga kala faalaɗo ɗi t-shirt ɗo a wawa yaade yaasi ɓeni woyomi yaltindi ɓe yiya dani siko qtv a yoɓayno publicity t-shirt ɗin ɓeni wo pullo fow ko pullo kelle ɗum ɗon fota hara wona seeɗa ko $200 tum ɓe landi kala faalaɗo o t-shirt joni tawi ka dambugal yo wayade ton walla so tawi kadi ɗum ɗon tampina yon ha min addana yon t-shirt on ha ka jooɗi ɗon ɗon soodonmo pour waɗugol support fulɓe africa kala ko naɗu ɗon ɗon rek ande haray ko pullo e pulago wonɗo naɓude yeeso jaaja mi sikki ay o mawlana waɗɗo ɗo joni no woodi arɓe noon waɗeɓe no woodi araɓe en wat ɓe hebbolol he ok jaaja sukaɓe rewɓe fulɓe africa ngarata ɓe gamana on molanam ɗon si yawti ha hande ɗen dañi drama momin inniri false marriage woni drama he sukaɓe rewɓe ndeseteɓe taɓe cuwa fot rese ɗon si immima minna noon dañana cultural performance woni ñamakalanaɓe en gamat ɗo hande ha wela si allah jaaɓi am bisnoɗen sukaɓe rewɓe fulɓe africa ɓe ɓe gara ɓe gamana en ɗo molanam bisimilla moon DJ molanam please pilan be molanam
kellaneɓe fota wona seeɗa kelle ka aha on jarama fota wona seeɗa fulɓe africa juuɓe fulɓe africa on jarama ɓeyni wo duru ko ha ko madi joni mi faalo landade goɗɗum ko hombo ɓuuri nande english hombo am dara si police officer ɓe alaga hombo wonɗo police officer boy hombo woni ka police officer mi yiɗo woɓɓe nane ok police officer on imo jooɗi yo andi rek so tawi police ɓe heeɓi high rank kamɓe so ɓe jooɗi ke juniors ji ɗin aray e feƴƴugol yimɓe gorko e debbo ari landagol police officer on hewti inni mi faala yiwde boss ma junior officer on yahi ka boss ma ko waɗi salute on ni sir the he and the she are waiting for you outside and asking for you outside police officer on jaabimo senior rank on went out you bad English spoker so ko hombo woli English ɓurɗo wadde correct Hey! Boy, the he and the sea is coming, huh? The he and the sea. The he and the sea. Sir, the he and the sea are waiting for you outside. Went out, you bad English spoker. Hey. Jaja ko on kadi heddi. Drama o dañan dembe theater. Fulbe Africa nabe. Kambe he Union Hall Pulaar. He Bawrigal Youth Association. Kambe ndenti be gaddana on drama. Kella nebe fota arona seeda mode. Drama he der. Desa, ay way. Kelle way. Abe tawa. Jagu way moko ba watani way. No mi mbiron ni rek di association ay tati yo mi de pedde tati gaddanta on theater he dewle sukaɓe rewɓe gandanɗa ɓe cuwa fot rese ɓe itte he jangre mumen walla kala ko en wawi won ɓe totte worɓe ta ɓe cuwa ɗon tolno ɓen gaddanta on o theater min bisnoɓe ɓe gara ɓe jangguina en koɓe kalanta ko sen immima ɗon en poti dañ tottirgol award e mbindoɓe ɓe en gandi enen fulɓe ɗen dañi mbindoɓe he ɗemgal Pulaar hande Fulbe Africa tottirat ɗo award e ɓen mbindoɓe en dañat bobo dimo moɗo apari no kolka kaldirɗare rek ɓulɗo nan Pulaar kala poɗɗo an nanani Pulaar paro waɗi komin dañani on yeeso seeɗa kala poɗɗo an nanani Pulaar laaɓɗo tos wona Pulaar mbarano Pulaaramo paro waɗi komin dañani on bisimilla moon drama team on kellaneɓe foto wona seeɗa ɓe ara ka Mr DJ joni goɗɗum ha ɓe ara wayi Team production. Inna lillahi ko woni ndi leydi no weli ɗe balɗe inna lillahi ko radio el am ngel boni ɗe balɗe mi wayri hettade kabaru kono ko nanami e ndi leydi ko ndi leydi no weli ɗe balɗe ngel radio el ko mami fewnita ngel sabu subaka fof koto damal galle am ɗo jotomi mi hetto kabaruji ko yada e ndi leydi ɗo sabu ne no weli amayi aɗen tampi la yano opéra allahu akbar opéra weli assalamu aleykum komoni maɗo malik ba kono mbaɗɗa ba jam tande ba tanala aɗa selli jam tande mbaɗɗa ko aɗa jooɗi ɗo tun aɗa jento kibaruji ko radio ɗam ngel boni ɗe balɗe radio ngel moƴƴani radio e ngal moƴƴata kay heɓata batterie wallahi minen yano ko pera lega
opera weli to yiɗa foɗa yilo aɗa yaha tan yangeji ana foftuɗa haɗatte mi yaha peraji mi hay peraji mawɗo mali he mawɗo mali laccire kosam yo ɗum kono weli jange nge weli de jange o min de joni mi nayi wi madame o jaɓata mi yaha madame on ka accata a yaha amawi o jaɓata ko ɗum kay min mi nayi wi joni darano a mbiɗa fala yaade base de base mbiɗa fala yaade base koni accu yilagol honno mbo fammi yilo koni accu yilagol mawɗo mali kono camara camara ruddul mawɗo Pula ruddul mawɗo no mbaɗɗon aɗa selli mawɗo woni wayrondira an a jottako mawɗo mi wayri on yiide ha woni wayrondira wallahi ɗon gandi kono ɗum kam gandi onon kañ ɗum kam gandi ala an kadi ne min jiima fof ko kabaru on hino yilo rek no ɗaɓɓa kabaruji ko o wiyete rudul kabaru ko o mawɗo Pula so jikam rek ko weltare keɓɗon ɗum kam gandi kibaruji lesi omo jogui kibaruji saare ɗi ala ko an jogui de wona a yejjitani last time nde garmi ɗo kibaruji ɗi gaddumi ɗi mawɗo foti mi jooɗo taw jooɗo mawɗo wi amin ayi ɗaɓɓannoɗo ɗowɗi si hawri e futuro on duwa jaɓani ala ko ɗon haaɗi mawɗo on ko duwa jaabi ɗo wallahi ɗon gandi Samba eyi Samba goto humpaka o jooma jawdi Samba ɗo Samba o ko hoore seranolɗa ayi wonda Samba ko gonno keɗo maayi mayde innatani mawɗo Samba Samba neli kam he ma he min mo he ano neli kam ko hoɗumen mbanmi ay on ɓiɗɗo ma Mariam ko ɗum waɗi Mariama na awa woodi ko bonni kadi o fawi kam golle o wi ko Mariama o faala jommude o sama kala woni o sama kala ani ko haylo ɗaɓɓa sibaruji sama kalaji Samba wi ko ɓiɗɗam yiɗi resde mawɗo mi men mi haalan Samba kala Samba o jooma jawdi nder nde sarɗo wi ko ɓiɗɗam no yiɗi resde waɗi do fi makko boni ko Samba o yaw dow jooma jawdi mo faala haalo ko ɗum waɗi wona ko Samba nilma mawɗo ko Samba nel ka o ɓiɗɗo ma o Mariama o kam ko o faala wona ko Samba nilma ya wi Samba heɗo wona ko ɓiɗɗam o wi Samba mi okkimo ɓiɗɗam o journa e farilla hey ona kanko okkata ko min okkatamo mi okkimo alan sara yoni yo aran ɓengu makko ko minen Samba jawdi o yo ar ko an tardini koy on jaɓi ko wi mi okkimo ɓiɗɗam o a akkiri hay so ngal humaka mi okkirimo mi okki immo yaha hannde o firtata mawɗo joni mbo jooɗimo kam faɗi ni mi yahat mi haalanamo wara tardin ya adi ɓeni mo jooɗiɗo han joni a ɓooyi yiilade kono hannde addi kabaru belɗo hannde kay ya ɓooyi yiilo wona fuɗɗi noy billa sa rena eyi foɗo rek argay ko ɗumen joni mbiɗan falno yaade base mi firtiyagol base ala ya oɗon welu wona ko yilagol on hajuma ya oɗo welu ɗo taweɗangade yalaɓe dema alhamdulillah ɗum ɗo kay weli oɗo kabaru ɗum ɗo komi tardinta ɗum bom ɗum ɗo tardema ala hen bom komi noddat debamo joni mi hannabo o kabaru hande binta yo Naam. billahi wona yi ko nodda mami aɗa tarda ko ɗum natti kam welde mi haalama ɗum noon ɗum natti kam welde noon A fuɗɗima man ndaha ko adduɗa hande titi ni kibareji ma ɗi kewi hande mi yiɗa sonko kono wona ayi sa renaki kam komi ferotoma ɗo mi yiyanato mi maya an janato paɗɗeɗa reno anne mi yiɗa maya anne accu a mayata hande ti ko gaddanɗa en hande titi hande ko kabaru belɗo en ɓooyi tampude en tampi en ndemi ha en maya andi mawɗo so yeeya ha hortike a natti wawde waɗande hoorema ɗaɓɓude dépense so ɓiɓɓe ma ɓe Allah waɗe maɓɓe barke a yettu Allah ɗum nde nden wona ina weeli nan ko biyeteɗo Samba jomma jawdi Samba gonɗo to Johnson mawɗo to Samba oya semestre on tigi o wi nde saare ɗo fof ala fof suka debbo mbo yiɗi resde sona Fatumata men Fatumata homo Fatumata am o yiɗi resde Fatumata am jaaɗo school min Fatumata am bo janga o natani e dewgal ko a nattinimo jangde walla ko min nattinimo jangde min nattinimo e dewgal jangde ko a nattinimo jangde awa komi yaltintamo e jangde o yaltata Fatumata min tampere nde mi tampinde o tampatande ayi noon Fatumata resoyaka hande o resoyaka bimmi ayi mi haala tan kaala noon mi
mi ala tan mi haalat o yahani mi ala ma haaju koy a heɓata yam ko ɓiɗɗam o nodda mi haalna mo o yahani hande o yahani bimmi eyi an eyi so mi haalde ɓiɗɗam o on tuma anne en kaldat en jiyande fatmata en jiya fatmata ayi mi noddan ene salo notade o jangini ɓiɗɗam on ayi accu mi wima wata teftonene ma ay mo ɗo pari hande o ƴeŋini tension ango mo ha heewi hande tension o ƴeewi o ɗumani fatmata ko jam tan ko biyeteɗo Samba joma jawdi nder ndi leydi ɗo ko wino yinma dewgal sunna e farilla ɓawa noon ko mi woni bamma min jibinma mi wimo mi okkimo o resma sunna e farilla joni ko kanko tan keɗimi koy e babe woton waɗe lan ɗum fi Allah a yiide eno way mi wino somi haali han nenirawo jaabo joni ko ɓiɗɗo kadi joni ko yiɗɗe kam warde awa mi pari koy dewgal ngal ko ngal hume sona ɗum an kay ka jalto gallo mimi pari hen de billah wallahi min mi pari hen ko noon gandi de ko noon gandi min mi pari de dewgal ngal ko kumete ngal welma mettuma a yata an ko ɗo wonete wallala an wallata itatala e tampere nene mi wonno mi waɗata ɗum ñande jumatu mbi hokkilan yoɓanoɓe lan school agiyano ñamakala nene wallelan angi mi yanama ko ñamakala yawno mi yahano de hallar ronke ɗum ko fotuno hanki kon min wawana yaade hallar ronke anda ko fewni a yata mbari jarama tanala ko wullata jarama nala ton mane man wullata mi yaade mi gayinto defugol angol joni mi accidama e goreɓe maɓe aw joɗen ko leydi he min hande miɗo heeɓi ko ngalɗini lan hono ngalɗinma mi arti school baabi an noddi lan ɗon andi samba hombo samba ko hedde lawol to joma jawdi o joma jawdi o moɗo gorko ɗon yuɗo America on America ah ok gaynto haalama kan o wi ko min o faala jombude ono noon ɗon jam komo faala jombude alhamdulillahi rabbil alamin kono ginnuɗa fanmata kono gittirɗa kooƴe adduro mi gayntago e haala kan yen hakkimna onoma hirde bonnuɗa ko hiɗenen ay noon andaran ɗo ala ɗaɓɓowo gorko ha hewti on e gorko on kon ɗaɓɓete mi haalnama ɗum mi haalnima de falmata ko ɗum wiyatama mariama an on ɗum wiiɗa min miɗo faala kontinde jande an miɗo ɓawoma hande sa yi o Samba yehi ha America o heeɓi jawdi ko ɓay o jangi accireni jangi mon on mi yahi fe on ɗo min noon ko se pari artide hakkil makin lan habbima aɗa wonnala ko falɗa sodde kon kadi ko minen on no pay koye adnawoy koy minen andi ko fewni a faami ka amin mi ngalɗi e moɗon eɗen dilan komi surante complet ji moƴƴini ɗin sa pari tottiɗa wara bonali ɗuma makko ma janga jogo talan hirde mi yahi noon an ka feetuɗo fi jawdi nini mbari janngu nani ko jande ma ni ɓuri moƴƴude ko ɗum mi wawama yettade jannguno mi ara mi yewda e mawɓe mi dara so ɓe wawa e firtude nani ɗum welaylan sa waɗi mi ani mi tampi ɓiɗɗan on naɓama o kama gorko on naɗama e dewgal joni ko min tan ɗe ligge foof ko min goto mi liggima ha mi maayi mimi tampi billayi ngel gorel ngel billayi ngel yiilo ngel wayno ko réglade ngel arata ngel yewta kamde ngel yiilo rek ngel waɗi kastanel no ngel min ngel gorel ngel kam soofi joni sa billah wallahi mi wayri nande ɓiɗɗamo de balɗe fof o wayri noddude Sambane wayri kam nildude sakuyel maaro on wattu seeɗa fof waddanno sakuyel maaro kono joni noddata o watta hay hunde wona yi ko ɗumen pittata hatta mi fittu kala ko dondoy mi gaddu mi pitta ko an addingal basal haɗa fittana haɗa yaltina haɗa fittana yaltina an o addingal basal an okki mo dañnoɗe noon nafowe na naɓi ɗum mi wima sa fitti hande accu ha
pitta ñande foda fitta mi fitta ha wela kam a yilima ha ma yara kam do wara ha he mbimi ay non hande mi yewndi ɓiɗamo mi wayri nandemo o noddata téléphone joni sambane wayri addure sakoyel maaro min minati ɗum fam oɗo téléphone ngel okkuno ma ngel addu ngel e mi yeeyi ngel mi yeeyi jeeɗa fof ɗa yeeya he rudul a ari kadi de mbaɗo min noon hannde mi aranani jooɗagol de i ay no mbarñirmi ko hoɗume waɗi gilim galle jarga mina doga haaga hi mawɗo jarga hannde mo finni de jarga no finni min jarga meeɗa kam yidde koye nde saare fof ko mino ɓuuri yawade mawɗo jarga ko ginnuɗo jaaha o inni mi ara mi nodduma jaaha an yo debbo ma fof notoyo ɗon ɗum galle miɗo andi ko lempo mi yoɓani lempo ha joni wimo miɗo yaha miɗo yeeya ɗo gertogel am mi ara mi yoɓa lempo mawɗo warsete lebbi 5 mi leɓani lempo lebbi 5 mi yoɓani lempo lebbi 5 mi yoɓani lempo ten o haalani hay ɗum haydara hande dal o wino sa min wotan mi accuma ɗo an yo debbo ma o sumna yaha mi naɓora o mi yaɗa e debbam an yo debbo ma o wi jaaɗo awa ɗum wona lempo tan hande mi yeehi de ɗum wona lempo hande min noon mi yeehi e joni wi jarga miɗo fonno yaade base e yahay notoɗen taw haɗa hawji koni anda ko won toon saare fof no jooɗi wiya base yen notoɗa awa jen jarga wimi ya jen haɗa hawji o wiya anja o wiyaya haɗa sikka ko min ko enen fof ko yo an tigiɗa waɗi ngel kaftane ma ko mbaɗɗa ko andat ɗum may kay fof no ɗi woni walle men naɓa ɗum ɓe magdi ɗin ɗo komo naɓata magdi malik yakilwa on hano tawat kam ɗo accu ha mawɗo malik ara ngel ba'el makko a wiya helɗo faandu luwawuji ɗi nde ari ɗo aranani jarga aranani hay goto hoto ruddul meɗɗa si ruddul hewtoyi taw jottinani o kibaro i jarama salamu aleykum jar baɗɗa jamtande tanala jamtande wa aleykum salam ko an nelani yimɓe ɓe komin nelani himɓe saare paate fof ara tawa kam ɗo jojo ko mawɗo malik noon mi ɓuuri soholde awa mo ara hoto on boni mate mi wiyano ruddul wata accumo toon hoto ruddul hoore muɗo woni heno mo ara de heno mo ara laawol malik malik ko jawdi ndaari yakiluwa o tawat en ɗo alaji jar jam yo ɓe bonni luwaji ɓe bonni luwa hoto ruddul mawɗo jar mawɗo mi noddimo mbo ara a acci mi wiyani wimo wata accumo toon mawɗo mi tawɓe he haaju kono ɓe ngara ɓe caggalam ɓe ngara ɓurat haaju mo jarga noddirimo ɓe ngara ɓe jottima salamu mo addorɗa wasawan men ɗo mbaɗɗa ay tawi wiyam jallo ay tawi meɗen selli ba jam tan jarga hande an ɗo heewi yimɓe de i hatta heewa mbar ko jam tan ko jam tan e jaɓɓe laalaɗe ɗa andi ko waɗɗa fanku on salamu aleykum yimɓe saare mi salmini neɗɗo fof inde mum e yettode mum on siftori lebbi seeɗa ɓaawo dambugal kippungal fi andingol himɓe ɓe luwawuji leydi ndi wiyeteɓe NCAC ɓe ari ɗo ɓe haalni en wonde mane neɗɗo kala jogiiɗo ɓiɗɗo debbo janngo a fota yaltinde ɓiɗɗo ma debbo o ka school ko a woni janngude toon wiya a nattinan mo sukkere ɗum noon ko ɓiɗɗo debbo homo anantamani o heɓani duuɓi 17 eɗen andi luwa o ko ɗum wi ɓe haalni en wiya ko luwa jarga ko luwa ruddul ma ko luwa paate mate wona ɗum ɓe haali jarga mi famani ko kalta ɗo ko ɗo a famata wayɗa andi ko an yakki luwa kumbanmi jarga ko hombo woni mawɗo malik jarga malikaji no kewe nde saare wona min tawite ɗo malik ko hombo okkiri ɓiɗɗo mum o wona an woni baba fanmata wona an okkiri ɓiɗɗo ma iwɗo leyɗe o darɗa jawdi jiburu naati ɗo jarga mi andano saare men nden waɗi nafigueji mi andano ɗum jiburu naati accu mi waɗani taw mawɗo ko hombo okkiri ɓiɗɗo mum o iwɗo Amérique o eyi de andi kañum affaire mum no satti ha wurtidi sattay ha ɗo de hanti hoɗum ko min de woni babirawo farmata o eyi awa andi ko a yakkiluwa ɗum kam miɗo andi ɗum
ene siftinormo ko luwa o wi ko ha joni ni he inde alkali a waktu neeɓi no seeɗa luwaji garino ɗo he saare fulɓe alkali jonni kam kayito wi kam janngu luwaji ɗi janngaɗi e ɗemgal pular fof nana onon saare fulɓe fof nanon temi jangino luwaji ɗi onon fof nanɗon alkali horririno o luwa wona luwa makko o ko luwa lesdi Gambia te enen fof en jaɓino o hollino o luwa arani ɗo radda hay goto e saare fulɓe luwa o ko arno pour enen fof mbo jaknita en mbo wallita en mbo okka en doole hafa joni he kaytal he hollirine he ɗi luwaji Gambia toɓɓere jowɓere e nder ɗum toɓɓum naykunkum hollirine suka debbo mo gandantuma o matani duuɓi 17 sa nahni ɗum e suudu dewgal kam mo gandantuma kam woni nene makko baye makko wajirawo makko yo kala mo gandantuma o dohino dewgal ngal luwa nangiɓe ɓe leloto e suudu kaso ko yata he ngappu jarga duuɓi nogas jarga nam miɗo ɗon falno yaade base honto yata mbiɗa yaa base joni a wotpede son pari rek a hewto yi state house ko base fof kutuɗa a hewto yi state house jarga wona mawɗo maali ko terima ko galle to dépense ala toon de dépense ala awa hande wure fatataka moon ɓe walday jarga wallande hande mawɗo jarga nam mi faala lamdade eyyi so ɓe naɓannoɓe kibaruji ɗi noon ɓen noon ɓe bokkay ka si ɓe bokkay hiɓe hakkunde wona ko an naɓi kibaru negoy mi sikku a nanani ko luwa o haali ko luwa o wi nene makko baye makko wajirawo makko na bokki naɓannoɓe luwaji luwa jaggima mawɗo kono min kibaru hok mi naɓanno kibaru tun woy nene woy baba aduna an boni aduna an boni woy nene woy baba aduna an boni aduna an boni nande dale ɓiɗɗo moɗe woy nene woy baba aduna an boni woy nene Fadumata woy baba aduna an boni Fadumata Mariama baba jarga boni baba mi yehi ka galle ɓendilan ɗon galle jarga mi tawi ɗum ɗo wawata habbade hande Samba o yaltinilan ka galle makko la ila lebbi 6 ɓaawo mi heɓi bonu reedu hande kadi docteur on indi mi heɓitataɓi bonu sababi muɗum ko yantin ɗollan jande okkutir ɗollan mi hewtani keɓiti ko an ala ko wulla kiikalare ko an a bonnila ɓiɗɗo a bonni dewga a bonni aduna ko enen nde kiikalare jarga jokki muuɗi acci ɓiɗɗo ma o yeye tampere a hettayan jarga faw jarga bonande waɗi aɗa andi bonande waɗi o mo jiɗa ɗo batu mo nodduɗa ɗo ko ɓiɗɗa wonɗo wona ɓiɗɗo ma o woni ko ɓiɗɗamo wonɗo a nani ko o haali joni noon jarga ko jimmi hoko jiɗɗa ha ko gonga komi okkidiri ɓiɗɗamo eyyi mi nani luwaji ɗi kalɗa ɗo ɗi a nantiɗi kay way a nanino ɗi aranol kono noon enen fof ken mawɓe ken hellifaɓe an kay ko a helɗo fandu hellifaɗo watta no waɗirɗa ni an ka helɗo fandu jarga aɗa andi galle amo mawɗo Malik ko min tan woni e galle am mawɗo Malik min hande somi sokama mawɗo Malik an nanat komi noddetama mate a nanta haalu ko halta ko ɓuuri e yawde bael maɗo a wiyay be'el tina a fala police ona amajo haalu ko halta ko joni men ala wattu miɗo jogi hajuji goɗɗi ko jimmi joni haal ko joɗoɗen mbaɗen machallah en fof en julɓe ma hono machallah a indi leydi manna walo ɗo taw a indi leydi ko wiyete masalaha misuluhu masalahu ko ɗum yakkindi goɗɗo anda luwa ko haali ko bonna luwa wiya joni
andi jarga ko meden gandondiri accu mi naɓana mo nagge ma mi naɓana mo be'el min wawa wadde masala a yakki luwa fawto e dow ma hay masala ma mislu en watta ɗo ko luwa haali ko ko ɗum faweteɗa miɗo jogi ngaari jarga ngaari mawdi mi hokkuma a wiyata hiɗa jogi wuro hay siko wuro jogiɗa mi haajaka ko luwa o wi ko ɗum watte galle boni suudu ndu boni galle boni police ar naɓana kam o nammo ka police luwa o ko haali dow makko ko o waɗe sare keɓe ko kallol sare hay sehelɓe makko tawanoɓe fof jahat sare a annano wona an ko bennacin jokkunoɗa e lacciri e kosam omo hen tawade omo hen tawa galle boni hey police waɗa accu o ɓaw one ko tawaɗo hen ruddul kibaruji ande wona ko annaɓi kibar a wi no a ittani dépense rudul ande kaka police ittoyta dépense hande galle boni himɓe saare wona on hiko waɗi ɗo ko kala yakkutuɗo luwa ala ko a sehel jarga ko a modima woni hoɗum ma ko hoɗum sa a yakki luwa tan ko luwa o wi ko ɗum ɓe wattama awa jehe mi hooti yakkutuɗo luwa kala a andat ko jarga laamiɗo ko hombo bonni luwa jarga o e ko hombo bonni luwa saare nde ko yette jalloɓe Mike, hello, wimi yo andi ko no weli lang e porto stayno wadde test mic ko ni be wadata hello can you hear me hello kono stawi ko yette jalloɓe koni yo nande lang joni ko homba yuri ɗo not bank sorry CRR ko hombe honto ɓe CRR ɓen bansangen hedde to honto ɓe hirandi ɓe yuno yimɓe ɓe no jippade parasute hirandi parasute ka hirandi ɓeni wo ɓay bansan no mari hills sakatoma ka gamtel ka gamtel wonɗo bansan yo andi koko hoore hillo woni ɓe yeey marché ser kuna ɓe soodi waadoji ɗin fof joni ɓenni kamɓe kadi ɓe yahay ɓe waɗa ɓe jippo parasute so joni ɓe udditi paramo kala udditi ɗiɗi ɓe waɗa fly ya arani ɓe jippo so joni so koɓe CRR ɓe mo goy korka billahi kor bandiraɓe mino foogi tan programme o ɗon ɓe mbaɗa enjoy on ji théâtre ko waɗi ko enen fof en jangi hen kala ko famɗi wasta ko neɗɗo jangi hen hane ma goɗɗaten minen bisno guest speaker men o hande e nde ñalande hande mbo immori ha Sénégal professeur Farika mbo arde Abouba bisimilla mon on bisnama ha hande minen calmina hande tawaɓe ɗo woni Fatmata Ba da amen dawon Fulbe Africa o arani kono mo ɗo nuli ɓiɗɗo mum Jida Ba bisimilla ma minen calmina Esa Diallo minen ɗum mbiya bisimilla ma minen bisno Lamin Diadji Sy immolɗo Riders bisimilla ma minen bisno Loya Dawda Diallo a bisnama minen bisno Pulaagu naaɓe Mbay Diallo Matar Ba e Yacine Ba ɓe immori ha Sénégal bisimilla mon min bisno Lamin Sow immori Kiwsel Lamin Sow bisimilla ma minen bisno ha hande Pate Ba director of way kame debbo mum madame Aissatou Sow Ba bisimilla mon onon fof e programme programme o mbo welli de ko ɓesda welno ne yara yeeso rek ko gonga yo handi no weɗe dije mi dara mi faala yiltitoɗen mbawa ɗon seeɗa daren ko honno natirten ɗo yehen arten jahase mélange tan nangu wata ature kiɗanira yette jaloɓe noga
yo andi so yiyata jallo be juude mabbe no wadi ni yo andi ko no wadi dum korka ko feno techno yalti aydi musique aji amirtedi ni di Michael Jackson din korka goddo yahi France yimbe be no ama woni din non zugji bayeno ko ni be amirayno habo mi wallama ayni ko ni be wadata so be wadi ni non be fo be ami ha juude fo wadi ni korka no tomna mi pari yoni jaaja ko woni arde ko korka no mbiru no mami ni rek hande do wela kala pol do nani Pulaar parde sabu wadi mo ngandanda mbo we alaaji ba alaaji ba wi ko jiddo andu hono gadin wiete he Pulaar gadin ko honno gadin wiete e Pulaar sa andi dum no ko gadin wiete e Pulaar gadin kala kaldo en yeso han min noddat kala mbaka ngandudo en ngarato kalda e amen mo dañi price kala mbawdo halno journalist wiete he Pulaar ngara jida e amen da wadi ko alaaji ba dañan ma kala ngandudo no kibar news no en wiete Pulaar moma dañani hunde ngarada jida e amen hande nanbe be Pulaar andete do si Allah jabi fotani donde komin dañani on yeso woni podotiral har gole Pulaar Musa Balde e Cheikh Omar Kane Fulbe Africa nabe ngarata do be nodda he yimbe ngarbe be do hande onon jodi be do mindara kala poddo mo nani Pulaar kala koli do hore mum ngala do baktana e mene Pulaar minen dañi price sey ha pari kala mbindo kala mbawdo sabu ko podotiral kala mbawdo wadat ko Fulbe Africa tottuma Musa Balde korka yes ha joni haray ko hebeten ko competition halugol Pulaar comme no odo woliri ni kala andudo ko honno gadin inete Pulaar mede marama price jam kirɗon musidɓe am fulɓe tedduɓe on calminama on juurama on beltanama he garangal moɗon ɗo han no ami haaliri ni mi parani ɗo ɓoyno bete kono en jii pulaago heɓori majju te ɗemgal ngal herani ɓaawo woodi joɓe gandanta mbawa haal Pulaar fereng sabu jangde tubakoɓe nde mbaɗɗen nde hewɓe jom mbawa haal Pulaar ɓoro ta ɓe mbattani en English mata ɓe mbattani en France mata ɓe mbattani en wono Portugais ni joni ko ɗum ɗo han min cohli laar yo woodi wonɓe ɗo ɓe gandanta ɓe mbawi haal Pulaar o ɓolo miɗo ɗo wondi e miñirawo am Cheikh Oumar Kane ko minen mbatta oɗo compétition mi rewto ɗo ami rewtiɗo en sabu o wi compétition wona Pulaar poɗodiral ngal ko minen mbatta ngal han miɗen jogui noon luwaji seeɗa e poɗodiral he si min noddima si aɗa haala si woodi ko min lamdima min cohlani mbiya eyi ɓolo ɗum ɗon min cohlani ɗum te min cohlani mbiya ala tan ala ko yewtere wiya mbaɗen yewtere Cheikh Oumar bisimilla bandiraɓe fulɓe on calminama goto foof inde muɗum kadi to ina wondi e yettode moɗon kala to mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde on mbiyama bisimilla moɗon e ñalawma meɗen no haalirni tan ko noon tan wonde e mbaɗat powodiral e Pulaar kala ganduɗo ina hooli hoore muɗum to jooɗi ɗo yo ommin jungo muɗum ma so yiɗi arde doga ina bisma eyi ala hen a wita eyi a wita ala a wita a wita ɗum foof ala hen awa on nani te siɗon yawti han minen haaloɓe ɓe minen wonɓe ɓe gaddowo ga minen mbawi haal Pulaar minen mbawi haal English minen mbawi haal ceɗɗe minen mbawi nattir jolfe minen mbawi nattin ko kala kono mbomin kaldata o wawta nattinde hen English wawta en nattinde hay hunde wonde joni enen wonɓe ɓe ɗo foof ko ɓuuri ɗo ko heew miɗa andi wona fulɓe ɓolɓe gonɗo kono ko fulɓe ɓuuri ɗo heew so kala pullo gonɗo ɗo en guilandema to dow ha to less kala pullo ganduɗo i wawi wadde ngol ɗo poɗɗiɗa ɗum komin kaali bisimilla maɗa on mo joomu attengade to o wi o wawi fulɓe jalti ɗum noon a jaɓɓama e oɗo ñalawma is consent time bisimilla maɗa Cheikh Oumar
musique o welino ɓete han noon mi amat wadde gacce musique o mawɗo pullo bisimilla maɗa Mike what use Mike kominen lamdoto kominen kala komin cogli ko ɗum min lamdoto what use Mike o assalamu aleykum hoɗum woni ɗum ɗo a yanino taw go o wi assalamu aleykum wona e Pulaar o yani go o yalti ɗum ɗo hen sababu no wi ko assalamu aleykum wona Pulaar wona Pulaar ɗum nan a jarama a woopi goto hokku ɗum ɗum nan paɓɓanen mo ko kaldigel wiyete kaldigel awa mawɗo pullo oto jiyaɗa mi jiya masina mali masina awa musidɗo mo wi an a yanino saabu a fuɗɗorino assalamu aleykum wadde jippo mawɗo min jiɗi paamon wonde konngol gotol ngol jumɗa an ande an a yalti e poɗotiral ngal sababu nde kanko wi assalamu aleykum eɗen gandi ɗum wona Pulaar hol goɗɗo garo bisimilla omo goɗɗo Abouba an a muñanat amen omo goɗɗo journaliste bisimilla ko yonta amen men cotti yonta amen o mate rewɓe ɓe mi yiyan rewɓe ɓe weede sukaɓe men cohli taw sukaɓe holto gonnon so garani moɓe gara matan kolaki ko e bisimilla bisimilla ma bandirawo debbo muñano e debbo one wi oɗa yo jippo jam hirɗon bandiraɓe fulɓe bisimilla maɗa bisimilla ma an ɗe lone ma mbeyɗiɗe a ko yette ba jeyde kam kamɓe oɗo ɗum wiyete bo dume mi yani a ala hen ala hen ala hen o ala hen a yanino jippo Ifra bisimilla ma ɗo han rukandeki Ifra a salminama salmitama a yettima ɗo hande yettima ɗo hande hol saaha jottiɗa ɗo wattuji jeegom wattuji jeegom holno jirɗa o ñalawma Ifra nanani o ñalawma hande holno jirɗa ɗum ñalawma e ko weltare tan weltanade fulɓe aɓiɗo ɓe foof e bismade ɗum ko gonga ɗum noon a weltanama kadi no feewi kono wo wut sakkos mo ɓoniɗa o no sakkos o wiyete e Pulaar saɗa yaafo sakkos no wiyete e Pulaar eyyi kartabal ha kartabal min mi andani sakkos no wiye kartabal sakkos wiyetake kartabal nde ɗum gandumi minen de min gandi ene wiye kartabal aɗa anni wiye kartabal sakkos wona kartabal yiyete ɗum noon hande hol saaha to dariɗa ɗo holko mbasiytoɗa fulɓe Africa e fulɓe Africa mbasiytoɓe yimɓe tan ko kawral fulɓe aduna foof fullo ko pullo tan comme no ɓe mbirenani ni eyyi men wasiyo fulɓe Africa eɓe gonde jafoɗa mbiɗa eyyi a yanino ɗum noon hol goɗɗo garowo debbo goɗɗo aɗa yafo noon sababu no mbiɗa ko eyyi debbo oto rewɓe ɓe holto gonɗon ma on kolay ko e moɗon bisimilla moɗon abou an a tawaka oto rewɓe ɓe bisimilla maɗa an to no accu debbo ara oto yara o an rukat ɓe arɓe ɗo way goto wawa yawtu hay minute goto boom fuɗɗino feel bandirawo bisimilla jarama o ko ƴakkata ko ƴakkete ko ƴakkete ko ƴakkete ƴakkata awa ƴakku ko ƴakkete mako awa Cheikh Oumar bisimilla maɗa bandirawo mbaɗɗa jam tan aɗa selli eyyi a yanino bandirawo eyyi ala hen eyyi ala hen ala hen ala hen ala hen ɗum noon hol garowo bisimilla maɗa a ari a ari jamiro on fulɓe a ari mi ari
okay don moƴƴi ba ari tan moƴƴi ɗum noon no mbiteɗa min ko Alsan Diallo Alsan Diallo to jeeɗa Sara Ngay hol saaha garɗa ɗo ko waktuji joyi waktuji joyi garɗa ɗo Eyi. ɗo no wiyete ayanino bisimilla maɗa bandirawo debbo fat debbo ɗum noon ko o bandirawo debbo wonta neɗɗo sakket momin guettata e po'otiral ngal onon foof gandiron noon ala ɗum noon kay ya andu ɗum an mi noddanima Abou an ka ceerno om a yettama e ñalawma he o won bandirawo debbo sakket momin guettata e ñalawma he e ngal ɗo po'otiral ɗum noon bandirawo bisimilla ma alo mbaɗɗa jam tan tan ala jam tan aɗa selli jam tan kay na ko jam tan gonɗa jam tan no jam galle ma jam tan kay a accima galle jam tan a kono anndi min ko hunde wotere jakili kam eyyi onon mbiɗon ko yewtere eyyi kono noon min ko ɓurmi dartinade ko on lamdotoɓe eyyi ko lamdogol kono mbiɗon ko yewtere andi sa wona poɗotiral ngal saabu ɓe arɓe ɗo ɓe ko lamdiɓeɓe woode maɓɓe ɓorninoɗo ɗo hunde gada hoore makko ka ko lamdiɓe mo mbiɗon bo hono ɗum ɗo wiyete ayi so tawi ko yewtere ko yo daro jewte ayana mbiɗa so an aɗa hana jippo law oɗo ko ari ko fuɗɗi haal o heɓɓini haala ka miɗo sikkanino oɗo kay pari ndekino on siwa kettoɗen seeɗa omo goɗɗo bisimilla maɗa jooma borode mi anda ko borode yo ko utte leppi boɗ wini to gueɗe wini to haɓe wina de nden bisimilla ma giɗo pullo salmin yimɓe ɓe salminimon musidal fulɓe fof bisimilla maɗa ka dow ande mbiɗa nani Pulaar miɗo etode aɗa janggi school mi jangi oto jangguɗa mi jangi abukoɗo o jangi abukoɗo abuko jangumi abuko jangguɗa jangde ma fof na abuko rek wona abuko tan ɗum noon min mbi ko sukaɓe tan kono hay babiraɓe so jiiɗi bisimilla mabɓe sababu nde ñalawma o woɗɗoyi oggol isa wawa participe homo goɗɗo hol goɗɗo garowo bisimilla mum onkol isa a ñagama yafuya kada a weltanama no feewi kono mi cikkumi tan wonde ko an ɓuuri oɗo ñalawma Cheikh Oumar o jaylode bisimilla ma fulɓe on kinnama a salminama mi tontima yettode ma ba jettatemi ba kay moƴƴani a jaɓi ɗum wonde ba moƴƴani ɓattin micro o e hunko he ɗi moƴƴi ɗum de ne moƴƴi an o saaha a yi professeur Fadika o ko professeur Fadika kono wiyete ko daraniɗo Pulaar no feewi ɗum noon mi jiiɗi calminana kam en jetti jeno e moƴƴere nde jiiɗen ɗo nde heɓe yeesoɓe tedduɓe heɗen belti mawɗo aɗa jangi school seeɗa aɗa jangi seeɗa miɗo eto ko jangde tuuba ko ɓe janguɗa walla ko jangde arab walla ko jangde hoɗum janguɗa jangde janari nge ɓurmi jangude english walla français ko arab arab kam arab ɗum koye arab woore di ɗum ko inde arab mbiɗa arab is arab because ɗum ɗon ko ɗemgal ngal janguɗen ɗum noon hande nde gatande holko adduma
nde gartaɗo on de weltare mawnde addi kam e holko adduma holko garirɗa ka seppu garɗa oto adduma ko e werla garmi ha werla ko e werla garɗa ha ɗon ɗo moƴƴi ɗum poɓɓanemo no feewi o wi ko e werla o ari ɗum de a haali ɗo haqiqa koye werla adduma o saaha noon mbiɗa yiya aɗa ɓorni goɗɗum e yeeso he ɗum ɗo ko no wiyete sababu ne min mi annda ɗum min komi juddu jeeri ɗum mi annda ɗum ɗum ko ƴeewire ƴeewirde min nde nganndunomi ƴeewirde ko hunde nde gattata ƴeewira ɗum goɗɗum ko wona hunde nde sengata ɓandu ɗum noon on calminama on beltanama e o wiyama kanko kadi o weltanama no feewi ko idiɗi fof awa haalde yimɓe indema kadi holto jeeyeɗa ko Ibrahima Ba woni nde noddirtemi ala yettode noon Jalalo Ba ɗum noon en mbi Jalalo Ba ko kanko woni joom ñalawma o Jalalo Ba noon weltanama no feewi kadi o duwanama o holli pulago makko e oɗo ñalawma ɗum noon Jalalo a wiyama jarama no feewi Jalalo artuga Jalalo Ba bisimilla maɗa awa enen fof poɓɓanen oɗo Jalalo poɓɓane ɗum ɗum bettani kam wallahi saabu minne komi Jalalo ko minen mbawi wadde wano ɗum ɗo ni yette jalluɓe korima haydara poɓɓane ɗum yette baɓɓe ga Jalalo arga Jalalo min parani maɗa bisimilla ga bisimilla eyyi joni miɗen ɗon jogui presen bo min gokki ɗum Jalalo yo haran en no presen wiite mi anda yo ko english janggi yo ko hoɗum sa gañima hunde a hokkama hunde ko ɗum ono ɗum wiite miɗen komin dokkuma holno ɗum wiite miɗen joganima goɗɗum ko wayno ñebbe ni komin dokkatama kono noon wonta koye hunde ɗum no wiyete andi babaɓe ndiɗi ñebbe ɗum no wiyete on kownama titi on kinnama ko cukayel mon tan gekittongel ngel gekitɗon nanan ngel haalaji moɗon aɗa andi no ɗum wiite neɗɗo si woodi ko mbaɗɗa woodi ko min gokkumi haalan min sabu min mi horima ko presen gandirmi ko angale o gandumi haalan min no ɗum wiite jeenaari wadde minen ɗum ɗo jogani jeenaari joni ala ko woni ko min mbatta tan si wona min kaala nodda onkul amen ɗum woni kaw amen Isa Diallo ala waɗna oɗo presen ndi jeenaari onkul bisimilla ɗum noon ye en gandu wonde jeenaari ndi o rokkete joni woni ceerno meɗen kalifa meɗen Isa o rokkata mo ndi baba Isa jeenaari ko boolel diawo woni rokkuɗo jeenaari o 500 dalasi woni embloqué ɗum noon nene boolel a weltanama a duwanama kettoɗen poɓɓane nene boowel kettoɗen seeɗa miɗo ɗo jogui kibaru wondema kala gonɗo e nder suude biyeteɗo Mariama e baba arduɓe e awa koli oyɓe lamdoto yasto Mariama e baba ɓe gadde awa koli awa Sise yoɓe jaato yasto ɓe jiiɗa e awa Sise bandiraɓe fulɓe caɗe gaynaka mbarɗi jofi no kirɗon Jalalo o woni pullo mbo bonnani fulagu makko sabu on nani ɗo jaabuyeji ɗi o jaabi ɗiɗo hen ko Pulaar laaɓɗo pos o haali Jalalo a jarama Allah jarama tinno he pulagu ma tinno ɓamtan leñol ngol ɓamtan ɗemgal ngal on jarama fulɓe tinno ɗe a jarama Jeff onkul Isa a jarama koto am Jalalo wallahi yalaɓe ɓe mbawi wadde ko wayni a jarama no ɓete bismillah jarama ɗum noon onon fof on mbiyama on jarama ko haɗo men gardi e moɗon ɗum noon ko heewi ina ara ko suuɗi humpani jooɗiɗo ɗum noon on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on jarama no ɓete ko ɗum dan neɗɗo ɗemgal maɗa ngal aɗa ngal foti haal aɗa foti fam ɗemgal maɗa ngal no ɓete wadde on jarama yes mawɗo watta ɗum way e o pari
jarama fota wana seeɗa programme on koye fuɗɗade welde woni ɓeni wo dirudiri ko ha ko maɗi ka awa mi weltanike kala arɗo ɗo jaja yehen ka sponsors ji men kadi ɓay anduɗa ɓeni wo ballal no wel moƴƴi ha ko ɗum waɗi heɓuɗen ɓeɗo yimɓe ɗo fof kono e keraba so nebi seeɗa men noon dari o 911 de korka no haalde ni rek ɗum fof minen min mbawano en wat si wonano ɓe nannuɓe juuɗe mumen e nde ñalande hande ɓe nanguinari min he dépassé mbaɓe no Diawel company Baobab hotel QCell GRA TRRC Isa Travel Agency Best Water Company Sultan Traders and Real Estate Agency Ustas Industries woni Sophie Milk Travel Eco Services Mustafa Ji Diallo and Sons Badram Solutions National Center for Arts and Culture Royal Insurance Nefix Star FM ɓe nangirani yimɓe ɓe hande he nde ñalande kamɓe taki ha in weɓri min kamɓe koytinani yimɓe ɓe dongal ngal minen noon mbiya on jarama no beteno wona seeɗa yo kala tawaɗo ɗo hande minen noon mbiya on jarama eyyi jaja ko goɗɗo driver jo yay dari e no parking ɓay driver on darike ka no parking jaka driver on me'ay police on me'ay client ɓe me'ay hay wonɓe ka nder auto ɓe fof me'ay police driver on hari dari takko joko ɗon foma joko dari noon ko no parking o dari tum police o waɗi mbili pong jippot talongol driver on jippiya moƴƴi paaki o wari wenni ko to kaydiji ma ɗi driver on daari kaɓe marata kaydiji ɗi noon dow o yiyani o ni bip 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 billahi wallahi taala mi yejjutu kaydi ndin police on waɗi ni ko min ñambinta apprenti on ini ɓawto ko nime wayi client ɓe bo ko goga daga hari gertogal no ɓawo ton hari subaka yoni nga waɗi kukuloroku joni jamman fuɗɗike welde en yaaday e kurumbaɓɓa on ñama kala ɓen woni alaji moƴƴere nema kunku e groupe mum on groupe makko eyyo hande noon ɗo yo hande ko fuɗɗo fuuta ɓen inata saya ko ɗumen amata hande koɓen haɓɓuɗo ha tiiɗa ko woni ko caggal na heewi korka fotata he ñamakalanaɓe rek bobo dimomo ɗo rankinmo ɗo Ibou Ndiaye mbamo ɗo galle en ɓe ɗo Fatou Coppi immori ha Sénégal mo ɗo ndongo dara immorɓe ha koldaɓe ɗo si Allah jaaɓi ɗo welat hande no habi hoto ndongote fanse ndongo dara ɓe woni ndongo dara mo ɗo heewi fanseɓe de ɗo welat si Allah jaaɓi awa minen mbiya galle he yimɓe mum yoɓe gar caggal ɗo galle kala ɗo gawɗon won garon caggal ɗo backstage minen noon jiiɗi bisimilla moon alaji moƴƴo alaji moƴƴere nema kunku e groupe on kellaneɓe fota wona seeɗa stop that song again hey minen on mbiyane minen on jogani ɗo tisateji Fulbe Africa kala jiɗɗo hen danejo no woodi kala jiɗɗo hen ɓalejo no woodi o 200 rek jarata ha pari ɗumanin price o pour min ɗo gadin kala ganduɗo gadin wiyete Pulaar ujunnaje jowi nama ɗon diñani kala ganduɗo journaliste no wiyete Pulaar temedere kana mbiya ganduɗo kibar no wiyete Pulaar temedere kala ganduɗo gara tawamin minen ɗa tottamin indema So, Fulbe Futa mami foko nena goto baba goto
So ilela eyogida ilela la jarama eyama la jarama mina denene anjara eyo mo fulbe bengambi eyo mo fulbe bengambi e Pulaar eyo mo fulbe bengambi kurada na fuda tendama kia ko memo kia ko dali kia ko alhamdulillah kia ko jabor ki jurbabe iyo mo fulbe bengambi iyo mo fulbe bengambi fulbe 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 so fulbe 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 iyo gido iyo wo alla jarama iyo mo fulbe bengambi iyo mo fulbe bengambi fulbe so fulbe fulbe Pulaar ilela iyo gido ilela alla jarama Pulaar ya Bubakar fulbe fulbe ya fulbe yo fulbe ya fulbe ya fulbe fulbe Pulaar fulbe bengambi diwate fulbe bengambi so diwate fulbe bengambi diwate fulbe bengambi amina tatiribu ya iyo gido iyo alla jarama amina tatiribu ya serekola bani iyo fulbe bengambi iyo fulbe bengambi diwate fulbe bengambi diwate DJ bengambi diwate fulbe bengambi fulbe fulbe Pulaar Aliou Kantel allons-y go alfa ya sani magodoni ma dole kena lube kono inde kufuna na lube kono inde lube take so Aliou Kantel dole kena lube kono kuwa lube take inde na lube kono jego lube take yeah so why look so allons
gamtel Fulbe Gambia jakaɗum misoka peda Fulbe Gambia jakaɗum so Fulbe
So, Anyway, it's very good to be a griot. You earn more money without paying tax. Kogonga wala wana gonga? Huh? Ah, okay, awa. Anyway, jama on foot. Yeah. Battery.
est ce que ça va on jarama fulbe on jarama weli ka welani joni okay joni ndare minge jaja homma buri mawe on bari non taw yittu taw jentede alaji moƴƴere okay on jarama haray ko ɓen no wonno alaji moƴƴere ndema kunku e groupe on fuɗɗike welde ka ko honto fan suuji ndongo daara ɗi woni bobo dimo rankinde fula manding Ibu Ndiaye Ba ko gonga pulagu noddi ok jaja korka ha hande ɗo men woɗɗo e miɗno calminen en immo den dañi fulɓe immorɓe ha Niger minen on mbiya bisimilla mon yo fulɓe immorɓe Cameroun minen on mbiya bisimilla mon on jarama e argol mon ɗo hande minen calmina fulɓe Africa diaspora naaɓe waɗi goto e amen gonɗo ɗo hande Mouhamed Kande bisimilla ma mbo immori ha Canada bisimilla ma min beltima e argol ma he min kontina min potani ɗon min nodda président Fulbe Africa Ousmane Sow o ala o bisno hoɓɓe ɓe men faala kella noon Ousmane Sow kanko woni président Fulbe Africa fota haramana seeɗa kellanemo laamu ma weeli his excellency yo on wuur callon mi salmini on mi jaari on he inde Fulbe Africa yo kala pullo mina on wiya bisimilla mon ɗo hande he ngal dental hande kala gonɗo pullo yo kala mo wona pullo gonɗo ɗo min wiya bisimilla ma Fulbe Africa ko dental sukaɓe fulɓe worɓe he rewɓe kawruɓe dariɓe nangodirɓe ji'odirɓe jokkodiriɓe jokkuɓe enɗam pour wurtina aada e cosaan fulɓe yo tabaninta ɗemgal Pulaar Fulbe Africa ko dental fuɗɗingal duuɓi 6 caggal alhamdulillah hande ene duuɓi 6 dental ngal yettere Allah guila ngal fuɗɗi e hande kala pullo nangi hen nden min wiya fulɓe on jarama ɓe wona fulɓe on jarama foof nangi hen mina on du'ano yo on nguur cellon ɓoyon yeeso Fulbe Africa kono hande mi fuɗɗo e haala he mi salmina hoɓɓe men tedduɓe gonɓe ɓe ɗo hande o jamma mina idoro babirawo men kawirawo men mawnirawo men mbiyeteɗo professeur Fari Sillat Ka mina ɗum salmina mina yiiɗi fof yo foɓɓan ɗum professeur a cokke daroɗa fof yima professeur Fari Sillat Ka kam woni the chairperson of the Fulfulde Cross Border Language Commission of Akalan ko member of the AU Assembly of Academicians. He's a member of this AU Technical and Scientific Committee on Languages. He is a retired dean at the University of St. Anta Diop, co-president Capital Pulaar International Senegal, co-former chairman Senegal Linguistic Commission. O windi bukeji kewɗi, o waɗi liggey hewɗo e yigol ne ɗemɗe leɓete nder Afrique ɗe jeehi yeeso ko wiyete ko the harmonization of African languages. Nden professeur Farika bisimilli maɗa nder Gambie mi yettima he garal ma Fulbe Africa weltima a susni min a okki min yakar a okki min doole a jarama bisimilla nder lesdi Gambia caggal ɗon mina bisno hoɓɓe men ɓe keɗɗen ɗo ganduɗa ɓe teddi ɓe immi ɗo ha caggal lesdi mina bisimilla ma yelli guise RTS mawɗo bisimilla ma nder Gambie immo musidal ngal fof yima yelli guise mawɗo bisimilla ma mina wiya bisimilla ma wajirawo Fulbe Africa musidɗo Fulbe Africa Abou Ba secretary general Capital Pulaar Sénégal bisimilla Abou bambaɗo men mawɗo immorɗo ɗo ha Dakar Sénégal bisimilla ma e fedde he a jarama mina yetto musidɗo men immorɗo ɗo ha Cameroun gonɗo nder Gambia ɗo mo tawa e ngal dental neɗo wiya bisimilla mum kala ɗo woni yo daro yimɓe ɓe jiiya ɗum a jarama pullo Cameroun a jarama
mina wiya fulɓe men immiɓe ha Niger bisimilla mon imme baba imme ɓe jiya on immiɓe ha Niger Naija on jarama bisimilla moɗon kala jottiɗo ɗo hande mina on wiya bisimilla moɗon no wawi mi wawata innu foof mo kala inde mo hettode mum kono miɗa wiya bisimilla mon te mina bisno dawirawo fulɓe africa o tawaka ɗo kono ɓiɗɗo mboyum ɗo joɗani min wiya bisimilla ma fatmata ba e inde nenirawo fulɓe africa bisimilla he dental he kala gonɗo ɗo hande arɗo min noto ɗo ha immiɓe caggal lesdi gila mi Europe ha America yo nder Africa min on mbiɗa bisimilla mon he dental men kala mbo wona pullo gonɗo ɗo min ɗum ɓesda bisno e teddugal bayre fulɓe africa wona dental haɓigol goɗɗo fulɓe africa wiyani pullo ɓuroy neɗɗo pullo e yimɓe fof foti komin mbi darɗen nangoden gurtinen aada men e cosaan men te ko mbatten ko ɗum jiɗɗen leƴƴi ko ina yiya in waɗa ko wayi noon ɗum taki hannde min mbaɗi invite leƴƴi kewɗi gonɗi ɗo hannde ɗi ganduɗa ɓe wona fulɓe koɓe sosɓe koɓe jolfuɓe koɓe joolaɓe koɓe maññakoɓe koɓe seeraɓe koɓe akiwuɓe fof mbiyenɓe bisimilla moon enen ndendi nde ñalande ɗum ko ñalande cosaan he aada nden kala gonɗo ɗo hannde a wona pullo ka ɗo jiyeɗa walla jiyaka ɗo min mi bisimilla ma a ari e jotaye ma min on bisno teddugo no ɓete caggal ɗon min mbiya on alhamdulillah dongal ngal ñaaɗino dongal ngal teddi laawol ngol ñaaɗi kono yettiri Allah en jottima ɗo hannde mina on yaafno hakke kala tampere nde keɓɗon hannde ko ha wawan ɗo yetto kala tampere nde keɓɗon hannde kewɓe ɓe dari gila min fuɗɗi na wuli kono pulaago jari in kala ko tampere woni ɗo hannde ko tampere jaam mina enen fof mina wiya yo en muñ in mbakkillo en ko jamba goto no wawi tan immima ɗo hannde komo wuuri jiyeten si Allah hodiri nden kala ko woni ɗo hannde ko welani walla ko hitti muñen in fof ganden ko jamma o yaadi he ɗum te caggal ɗon hannde inde fulɓe africa mina wiya kala pullo yo mbo wona pullo nangoden gurten aada men e cosaan men leɓen ɗemɗe men ɗum tagi hikka inchallah fulɓe africa from january nde hitande arande wattat janggini Pulaar ta hay jobdi heɓata hen kala jiɗɗo janngu Pulaar mbo wawi yiide fulɓe africa o janggine Pulaar yo hono Pulaar windirte yo enen janggirte gilam fulɓe africa fuɗɗi e hannde ɗum woni duuɓi 6 te kala ko en mbaɗi ɓe meeɗa waɗɓe jomniti kala ko en mbaɗi kala ko en hetti tawi ko jiifaji men ɓe ittata walla goɓɓe tottata ɓe kono koɓe jiiɗi koɓe mbaɗa ko fulaago fof naftoro yoɓe gona fulɓe taki kala ko waɗa ko min waɗa ngir yiɗde Pulaaru nden min jetti Allah min jetti ɓe ngala ɓeɗo hannde mi inna ɗo neɗɗo mo ganduɗa mi yettat ɗum no bete kala gonɗo ɗo woni Dr Lang Fafa Damfa executive secretary of Akalan African Union min yiɗi fof foɓɓanamo o ala ɗo hannde mbo yiɗno ɗo tawe hannde Allah waɗi o heeɓi bolol bettugol ɗum o woni ɗo hoɗoyi kono mbo yiɗno tawe nde ñalande Akalan darima yi liggey mo fulɓe africa watta ko office African Union ɓe darima ko ha ɓe waddi junngo he faandu e fulɓe africa nden fulɓe africa liggima kono fulɓe on balli fulɓe africa wona ɓe fulɓe ne min jetti on min on du'ano Allah waɗan en jaam nangoden mbawren jurmoden mbawen tabitinde ɗemɗe men e aadaji men e cosaji men caggal ɗon mi haala e angale seeɗa bayno en keeɓi gonɓe ɗo ɓe nani Pulaar my brothers and sisters on behalf of Fulbe Africa I wish to welcome you to this gathering today. We are very glad that you've joined us. This is not a program for only Fulbe. This is a program for everybody, Fulbe and non-Fulbe alike. We are here to celebrate Pulaaru, that Pulaar tradition and culture, and in so doing, we want to also inspire other people from other ethnic groups to also do something similar that Fulbe Africa is doing. And we are ready to partner with every organization in every ethnic group to continue the work we've started to ensure that African languages, African culture is preserved and promoted and developed for generations yet unborn. As you know, we wish to express our desire and willingness to partner with everybody. This is not, a competition. We are not against anyone. We are not showing that we are dominating. In fact, we want to dominate. We are one family. We are a one Gambia and a one Africa. And together, our efforts can be significant. But when there are efforts from one end, in the end, we might not have all what we want. We want African renaissance to be achieved. And this cannot be achieved if we do not come together as Africans to promote and preserve our heritage. Africa is losing its culture, and the languages are extincting rapidly.
We need to come together, strategize, develop ideas to ensure that we are able to preserve them for generations that will come in the future. Thank you all for joining us in this great night. We are glad and we wish to thank you for coming here to be part of us. And please rest assured that we will continue work with everybody in the Gambia and beyond. But we also want to recognize our brothers and sisters that have joined us from different countries. Notably among them is the Pulaar organization of Dakar, Senegal. May I welcome Mr. Mbaye Yallo and Mr. Mataraba on stage, and Mr. Abuba of Capital Pulaar International, and Mr. Yelligise on stage, and our brothers and sisters from Niger, and my brother from Cameroon on stage to share some words with the gathering here. Welcome, Mr. Bin Lamon. And these people are youth. We want to connect with all youth organizations. We are a youth-led organization. Please, we are not tribalist. You are not a tribalist if you come together to preserve and promote your culture. We are not a political organization. We are not a tribalist movement. We are an organization that has been established to preserve our beautiful Pulaar culture. And we hope, we only hope that we will all come together and do this for the betterment of our continent, Africa. Every year we are losing at least 5 languages in Africa. Professor Farika is here. He's an expert in languages. He has done a lot of works in the harmonization of African languages. He knows very well what I'm saying, that each year the world loses at least 5 languages or even more. And most of these languages are from Africa. Let us speak in our languages. They are as valid as English, as French, as Arabic. We are not anti-English. We are not anti-Francophone. But we also want our languages to be developed further to become languages of instructions. Thank you all. Bismillah ma baba. Bismillah Gambi. Bismillah ma hedandale. Alhamdulillah. Ayo mi wawa demgal fulfulde leyɗe ko demgal fulfulɓe Niger. Sen jaafoto. Dental ngal ko ngal reeni Allah jomira Allah ubangiji Allah hokkungal moƴƴere Allah. Min nani belɗum min yimɓe Niger min ngari dow e laawol fulfulde ko fina tawa min tawi ɗum eno weltimin ɓerɗe. Eno weltumin ɓerɗe. Eno welimin eno weltunimin ɓerɗe. Allah foɗana en laawol fulfulde ngol yarana e yeeso. Allah jogano en e laawol fulfulde ngol pinɗen tawɗen Allah ɓeydan e yeeso. ɗum weli min kala minon yimɓe Niger ko nini no jiiɗo goɗiri ɗon ñalande Allah fof ko nini min mbaɗata lebbi ɗiɗi lebbi tati min kawra. Dental ngal min tawi ɗo o ko kangal woni to han. Dental ngal min tawi toon ko kañum woni ɗo o. Ɓeyɗenma joggotirgo Pulaar ko fof no ɓeydu jogaɗe. On jarama kala komin tawi on jarama Pulaar ko jarama. Pulaar ko jarama. Min jetti Allah jomira Allah yaari e yeeso. Allah jomira Allah yaaru en yeeso e barka salatin fatiha Allah. Mbaye Yallo Mataraba bismillah. Mawno bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min Indiam Nana Mamoudou Baba mi ɗummiɗo Cameroon. Mi pullo Cameroon fulfulde mi wolwata mi haalata Pulaar yaafeɗam bo. Mi tammayno mi laaran ko mi yiyata hannde. Nde ɓe noddi am mi arani mi tawa derɗiraɓe amin Fulbe Africa mi tammano ɗum ko kawtal peetel alsema kuje ɗum hunde mawga. Hande mi wari mi laari mi seyi miɗo seya be moɗon bo mi lornan haala wan iga ha ɗo yeru ina laamu Cameroon gam mi ɓi laamiɗo Cameroon laamiɗo Fulbe a Cameroon mi wiyan ɓe komi laari e mi seyi bo useko mon jamu useko bo wiyego jarama no on wiyata ɗo jarama. And for those who don't understand what I spoke, I was just thanking everybody. I'm actually surprised to see this mighty crowd. I was not expecting this much. When I was invited, I thought it was just a small meeting. Surprisingly, I am in a, that is, I don't know, in a mixture of Fulaars from north, south, east, west. As we say, Waila, Fombina, Hirnange, Funange, Fulbe Mapeman, Hautiado, Miyetimon, Miyetimon, Miyetimon.
Bon, on kirijam Fulbe Africa, Fulbe lesɗele fof, Sénégal, Niger, Mali, Guinée, onon fof min calmini on minen Fulbe Pulaar Pulaagu to Sénégal. He inde président amen Amat Sow ko kam neli min e o wi yomin jottinne min jidino wat ko mawni kono de balle min gondo he assemblée générale woni sanjugol bureau ameno min dañno ɗumayde seeɗa in betti seeɗa kono wonani min jinno ardu min jinno ardu no ɓuuri mawnuni donc ɗum si yawti ko weltare mawde komin jikoɗo ɗum namin okki comme no président haalirin ɗo Ousmane komin jikoɗo namin ɓesda cuusal e cuusal ngal aussi kam ngal ɓesdata bawal donc komin jikoɗo hande simin kibbitima Sénégal mi sikki min mbawat waddude organisé o encore pour min ganda fulɓe fof gummima pour wongol gotum fulɓe fof gummima pour darnagol leñol mumen fulɓe fof gummima pour ɓe gummina Pulaar comme no président haaldiri en ko en gummoto gumminen cosaan men he aada men sabu ko jamono o tolniɗen ko jamono mondialisation si tawi en jooɗima yimɓeɓe garat ɓe mbatta en koɓe goni ko donc fof immoɗen kaɓoɗen ƴetten place men sabu waɗi garɗo ɗo haali ɗo histoire fulɓe ko en sen idi ko ene idiɓeɓe walla enen idi donc goɗɗo fotani ar ƴetta place men en pot immo kaɓoɗen au niveau mondial mi yanima Gambie tan ƴetten ko jiiɗen ko mi salmini on jaram. Okay, assalamu alaikum bandiraɓe Gambie, assalamu alaikum fulɓe. Jinnomi ko tan nodduɗo oɗo mawɗo baba yaafo ceerno jaafo ngara gay. Est ce que minen ɓeɗo tato aɗa wawi sertinde min est ce que minen ɓeɗo tato miɗen mbawi sertude koye nandugol gila e mbadi ha foof kono ganden frontiére kam ɗum sertini en kono ko en leñol gotol ɗo ha Cameroun ha Niger ha Chine enen fof ko en neɗɗo goto so en paami ɗum heɗen jahara ɗum tan ma Pulaar yahru yeeso ko frontiére tan sertini en kono leñol ngol fof ko ɗum leñol gotol. Miɗo on salmina miɗo yetta Allah miɗo yetta babam professeur Fari Silat Ka hande sa yi garmi ɗo Gambia walla mbawmi suusde darade miɗo haala e Pulaagu caggal Allah caggal mum kono noon enen sukaɓe ko enen battidorto Pulaagu ngu piɓen janggen ɗemgal men ngumen ko ko gonɗen ko miɗo sikki ala ndiga ko ɓuuri Pulaagu haysi pullo ɓurani goto ne goto ɓurani Pulaagu parniroɗen ko joguiɗon ko. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jarama musidɓe en jiino haalde fulɓe Pulaagu ala frontiére ɓe anda fulɓe pour gando pullo ko Gambie Sénégal ko woni fulɓe ɓe at least famɗi heddu leyɗele nogas tati nden so en tinnima Pulaar hande ko en cross border language woni ɗemgal leɓetegal leyɗele nden tinno en nangel ngal wasa majju tinno en nangoden mbawden badden ndako poɗɗiɗen ko mbawen en continde on jarama he garal mon min beltima on jarama jef tan bisimillah on jarama. Thank you so much. Jarama fata fata wona seeɗa président Ousmane Sow président Fulbe Africa kañuma e ɓe musidɓe men ɓe anduɗa kamɓe kadi ko Fulbe Africa waɗi ha ɓe immi ɓe wiye leyɗe ɓe ari ha ɗo woɓe newri ka north south east west fof no ɗo ha joni kadi kono mi salmita jajam moƴƴo inneteɗo sista Huley Diaw a salminama mi yejjitanima Aliou Gamtel mi yejjitanima CDS Aliou Diallo Aliou Diallo QTV a salminama CDS mi yejjitanima Mr Essa Diallo mi salminima Lamine Sow e kala andunono ɗo gollowo ka sengo media men salminima fota hara wona seeɗa eyyi mi salmini ɓe TRRC ɓen golle mo ɗen fuɗɗoto neɓata haray on salminama fota hara wona seeɗa joni noon yon andi ɓenni wo diridiri ko hako maadi no ɓuuɓi seeɗa ka DJ wono ɓuuɓi seeɗa bala yaɗen e galle on faala yiide ñeñeji ɗin no simbe gonga balde Fulaman. Jarama gorka ɗo e men yaadude e galle am waɗi hoɓɓe men gonɓe ɗo ɓe gandanɗa ɗen ɓe poti salmin ko jagui
mbaɗano Mamadou Malkon Diallo mbo immori ha Sweden. Bisimilla ma Mamadou, min beltima he tawede ma ɗo hande. Minen calmina Kellanemo, thank you. immorɗo ha Sénégal. Min calmina Baba Dia mbo immori ha America. Baba Dia bisimilla ma. Min calmina Modou E Sow, Seri Bobo Sow. Bisimilla ma. Min beltima e tawgol mon ɗo. Min calmina Mamadou Diallo immorɗo Basic Bank. Mamadou Diallo bisimilla ma. Ha han mina salmina bosam Alpha Sall. Alpha bisimilla ma min bertima he argol maɗo. Amno korka hardini ni rek ko galle min noddanta on. Galle mbo immori ha North Bank. Galle ara welnanen ɗo seeɗa. Honto ɓe North Bank ɓe woni North Bank. Rali Aliou Diallo ko jeeyi ɗum ɗo de North Bank. North Bank ko welilan siɓe yaade ɓe dogay siɓe arde ɓe dogay. Ɓe nayi he feri on. Bisimilla mo. Assalamu alaikum Fulbe Africa. Assalamu alaikum Fulbe Africa. Assalamu alaikum Fulbe Africa. Mi weltima e dendal pulakuye. Sabu no mbaɗɗon ni leyɗe kewɗe mbaɗino ni. Hay diina Allah ka ko ñembugol. Sa yeɗen juula darɗe ɗiɗi darɗe jowi e waktuji jowi ko ñembugol nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ha joni non Fulɓe ñemben ko tawden ko. Indare Fulbe Africa. Indare Fulbe Africa. Eyo no kelel yero. Eyo no kelel yero. E largo dendal Fulbe Africa. E largo dendal Fulbe Africa das. E Fulbe Mali bebe ndendi be mbawi. Fulbe Guinea bebe ndendi be mbawi. Hay Fulbe Senegal be ndendi be mbawi. E kaba demna be gollani galle e teddungal ñaani kundare we Fulbe kana mayo be de be golla ilar ko dendal Fulbe Africa ala kiloma do kelel yero gani weldi ma kelel yero e galla weldi ma kelel yero fami jari Fulbe Africa oto Musa Balde be yaram woni oto Musa Balde be yaram woni ite dungal gene gelel yero bebe karama yo mi halmini pade menge ali barkama e ala oto jayte balde de woni e yo do gelel yero e yo do gelel yero e gorra mi lando inde mada e gorra mali barka dumbu ya e dumbu ya bullo nyaganto e dumbu ya bullo nyaganto Musa ali barka rasari mulbe min kolle musude ko de ngeli galle min kaba demna be kollani galle e alolar Fulbe kelel yero be Fulbe Africa be kollani galle e yo do kelel yero e ala iranga dumbu ya kolle e gora mi dalam dama indema gora mali barka bore gel yero e Fatuma da banga nyakanto e Fatuma da banga nyakanto bay galle welti ma kelel yero bay kalle welti ma kelel yero be Fulbe Africa be gollante be Fulbe Africa be gollante be Fulbe Africa be gollante kono girande mi welto yaade e ala irande mi welto yaade lar ko dendal Fulbe Africa lar ko dendal Fulbe Africa Fatuma na debbo haram kine e ala kino men ko do weliya e han ko parana be lami kambi e han ko parana be lami gambi koram lar bollo hatam ala irande mi logida ala irande mi logida be Fulbe karam hayo ko yero be Fulbe Africa ko do weliya Fatuma da balde welto yero Fatuma da balde welto yero memer baydi irande mi lo Fulbe memer
illo gido maɗa da illo gido maɗa sabu mita gido i wara ɓernde memer andu ko memɗa ina wodide ko memetake sabu debbo mawɗo koko rente hay debbo ceerno memetake hay debbo sehel koko acca ma galle ari on larde koni Fatou Baro weltama e adama mana jali haala mi illo fulɓe gaɗamayo teddungal ɓuura yiɗanede e gelal yalare mere teddungal golle jari balde min kaba dembo waɗani kam e to ɓen samba walama e Amadou Ñangto Koli Kunda e yo kiɗan wel mi illo fulɓe gaɗamayo ɓayri weli ha golle musuɗe ene belani kam hay memer o e hewde golle Yero Diallo mema kiɗo maɗa mema ɗum e koyngal mema ɗum e howrum mema ɗum e keesi mema ɗum e endu ma ñagueɗa laara memer o e hewde fulɓe ɓeynane komi haali e Gambia weli illade mon lekkiɗo halla weltama Moussa Balane en mbom haroɓe jumata haalde teddungal ɓuura yiɗani e yo Diallo memer o e hewde mema kiɗo maɗa mema ɗum e koyngal mema ɗum e howrum mema ɗum e keesi mema ɗum e wuddum mema ɗum e endu aɗa laara ɗi morɗi aɗa men bo galle weltima teddungal ɓuura yiɗani galle jumata haalde e ñamina fulɓe Africa mi yillo fulɓe Africa teddungal ɓuura yiɗanede abi weli yahde gandal saabi yurmede ma galle jumata haalde e ñabina weli yillade ñawurun naɓe mbaɗani kam ñani kundaɗi weli yahade e Amadou Ba mi weltima ñani kunda no foti welde alo ine nde mi yillo fulɓe gaɗamayo teddungal ɓuura yiɗanede golle jari balde belani kam min Moussa Balde wi galle fulɓe Afrique ɓe mbaɗani kam teddungal ñani kunda weli mi yillo fulɓe gaɗamayo ɗo ɗi weli yaade arsuke ɓuura yiɗani yo Diallo ɗo ɗi weli yaade jiɗal ngel haala galle weltima ɗo ɗi weli yaade gandal saabi yurmede mi yillo fulɓe gaɗamayo bisimilla Demba Balde bisimilla Macky Sall illo giɗo maɗa gandal saabi yurmede giɗo hal ɓe fulɓe ɓe mi weltima gandal saabi yurmede giɗo hal e ñabinanaɓe beeli ñaago ñaage ñaaja giɗo wonno maymo e layo Moussa giɗo meɗen illo giɗo maɗa ha suke ɓuura yiɗanede wonde hay memer o e hewde reno men bo nafatama ha giɗo Allah mi noddi Pullo Ibou Ndiaye ko haalata koɗi weli galle weltama min Fatou Balde waɗan himmi jongo ma nawa mi to jata ha Balde e Amadou Ba mi weltima yo ñawuru jariyade giɗo Allah e Adama men mbiyannaɓe bateri wawi giɗo yaka halunde fulɓe ɓe mi weltima habirin weli yillade giɗo
sabe mi weltima harto ke ɓuura haydani hete wonde galle ari won harde halnal saabi yurmede welni baɗal yo haala lutte golle jiɗo hede hen wonde ko hatama men peneɓe galle mo jumata halde indema golle wiyami balde ñague ñaade dimo wonno maymun galle wiyami balde ñague ñaade dimo wonno maymun yaya ɓeɓe kere wa demba yomi weltima nawtam haɗo kere wahane hegiɗo Allah demba yomi weltima Seynabou ñalhel waɗani hikka ha wonde o Moussa amen ɓay sare ñagane weeli yillade balde min Moussa balnel har demba yaram demba waɗani hikka ha wonde aca wat Fatou Bari alo ireneɓe kalilaba min kalle Mariama e Fatou Bari e mbiye Mariama e Fatou Bari e jemma mbol bu ko ɗo weli yaha ma jemma mbol bu ko ɗo weli yaha e kolle musuɗe ko ngol weli galle ɓe nawa kam sare ñagane weli koni Fatou balde ɓe ñaganto koni kolle Ali Barka e Kaba Dembo e jipporen coyane weli yaha min galle miɗo lamɗo Fatou Bari e jami ha Fulɓe ɗo piñaynaɓe hay tonne miɗo lamɗo Fatou Bari e Jeynaba ko mbiɗa jawonaɓe min galle miɗo lamɗo Fatou Bari e jami ha dungal weli yaha hay tonne miɗo lamɗo Fatou Bari e jami dankunkuɗo Fulɓe ɗo hay tonne miɗo lamɗo Fatou Bari e rewde men yani kunda yero hay tonne miɗo lamɗo Fatou Bari min galle oto jiitumi Fatou Bari ko babu joom jiitumi Fatou Bari e goram giɗo wayre yewnite ɓe duuɓi tati kami yanima e goram ɓe Fulɓe Afrique naɓe e goram ɓe Fulɓe Afrique naɓe gallo miɗo lamɗo Fatou Bari goram laarata jaɓe ayde giɗo magal e wayri giɗo magal jungo e Fatou Bari e kiɗamɗa jungo e Fatou Bari min moduyel coyane gollana ham min moduyel coyane gollana ham e alolar dembane wimi galle mi goram Ali Barka e Fatou Bari e Fulɓe ɓe ñani kunda ye ho ɓay piñay weli yade ɗo bacci samba ɓay piñay weli yade e bacci samba min goram lar samba caji ko moƴƴo e Kaba Dem naɓe gollani galle ɓe teddungal dongo daray ari ma teddungal dongo daray ari min noddo bijiro e Fatoumata e alo irete min noddi Fulɓe mais yadumen ñaabina weli yaha e goram Haruna Pullo ko moƴƴo accumiɗo lamɗo Fatou Bari e goram baronaɓe laami hande e goram baronaɓe laami hande e accu giɗo wayre yewnite e accu giɗo wayre yewnite e giɗamɗa jungo e Fulɓe ɓe e giɗamɗa jungo e Fulɓe ɓe mi golle perbalnene ɓe liika ham e saytu wondeloɗa kolire ɓe e teddungal jando kundanaɓe ɓay galle weltima ñaabina weli ɓay galle weltima ñaabina weli e adamanema Allah galle ba accu giɗo wayre yewnite e accu giɗo wayre yewnite giɗamɗa jungo e Fatou Bari mbimi giɗo e hagale Fatou Bari mbimi radio patta weli yaha e Oumariel wuurine gollana ham e Oumariel wuurine gollana ham ɓay galle weltima e Fatou Bari ɓayli giɗo e hagal weli Fatou Bari Mariama e Fatou Bari Mariama e Fatou Bari giɗamɗa jungo e Fatoumata galle weltima kelhel yero ɗa jungo e Fulɓe ɓe teddungal Samba caji ko haali goram baronaɓe laami hande mbimi baronaɓe laami hande eyo
e galle weltima janguɓe Pulaar e teddungal fulɓe ɓe te golla e koram Haruna moƴƴo ko moƴƴo e kaba demnaɓe gollani galle e kaba kemnaɓe gollani galle e mbimi lar Lamine yette Diatta e mbimi lar Sadio Siya ko moƴƴo e jaga weli haade ɗo Saydou Pullo mon jaga weli haade e Saydou Mata mbimi Mariama e Fatou Bari koram Mariama e Fatou Bari koram giɗo Pullo Fuutay walla e mbimi giɗo Pullo Fuutay walla jemma o sangule weli yaha jemma o sangule weli yaha eyo giɗal nade accu giɗo wayre yewnite he accu giɗo wayre yewnite he e kinamda jungo e mawɗo moƴƴo sabu mawɗo juulowo ko waaji Allah sabu neɗɗo juulowo ko waaji Allah e Fatoumata Dieynaba salmine he e Fatoumata Dieynaba salmine he ɓay galle weltima e Fatou Bari ɓay galle weltima e Fatou Bari e fulɓe ɓe gollana galle baha sabu mawɗo juulowo ko waaji Allah sabu neɗɗo juulowo ko waaji Allah e dembaloɓani kelel yer ho e teddungal Diallo Kunda weli ɓay galle giɗoy ha gal weli ka ɓay laamu baronaɓe mbalɗe nande ɓay laamu baronaɓe mbalɗe nande goram lara Adama Barrow moƴƴo goram ɓay laamu Adama Barrow accu giɗo hayre yewnite he accu giɗo hayre yewnite he goram Ali Barka e Moussa Ba goram Ali Barka e Moussa Ba goram Ali Barka e Moussa Ba moƴƴo Haruna ko golli ko moƴƴo Haruna ko golli ko giɗam da jungo e Fatou Bari Mariama e Fatou Bari lar dendal Pulagu lar dendal Pulagu moƴƴo Sisa hoye Samba Ñaña goram lar Ramata gollana ham e mbimi lar Ramata gollana ham e moƴƴo men Saare Louba weli e goƴƴo men Saare Louba weli e Adama ne mallagal heɓa goram Ali Barka kelelero moƴƴo o Saare Louba rewi mbimi Mariama jam say golla e asar balleɓe yewnite he e asar balleɓe hewnite he e koram mamare yarnimeɓe goram ɓay sin jugundon rewe golle mamare yarnimeɓe goram Ali Barka e Fatoumata e kolam mamare yo Mariama jemma o mbol ɓu weli yaha e jemma o mbol ɓu weli yaha e laranan fulɓe ko golli e accu giɗo hayre yemde ye on jarama foto wona seeɗa kellaneɓe foto hara wona seeɗa kellanemo foto kadi hara wona seeɗa ɓaɓe ni wo ko diru ko ha ko maadi mi weltori on foto hara wona seeɗa hande noon min holla yo ko ɗum ɗo woni Fulbe Africa gonga Fulbe Africa pullo fof ko pullo ka yo andi Fulbe Africa ñande ñande min addana yon surprise ji welɗi kadi e ɗuɗuɗi e ɓurtuɗi welde DJ bala ɓeɗo para taw min haala surprise on jonni e goɗɗum bala ɓeɗo para Bendo, bendo, bendo,
mamu korka bapulo jeri joma nage picce ngeloba dimbo galebe ko galebe mun dimba take korka hande calminen jarnen be mbimi be dépassé be o programme hande takbe be en do fofu won hande Dia Oil Company Baobab Hotel QCell GRA TRRC Isa Travel Agency Best Water Company Sultan Traders and Real Estate Agency Ustas Industries Woni Sophie Milk Travel Eco Services Mustafa Ji Diallo and Sons Badram Solutions National Center for Arts and Culture Royal Insurance Nifix Hesta FM be hande nanni juude moyen he o programme be taki hande no fongondo be mbemnani min liggeo minen be mbiya on jarama min beltima no bete yo Allah yob on no darani don ni fulago eyyi ko gonga bay ko enen nanidi dum don ko be wadi men support ko be wadi en support en fop sey hande de nyalande latike ko Allah e mabbe en jodi ke do so holong heewi advertisement ji wadama ko woni wo wadama fof ko mbudi yaltinte kono be do tawama e wabbe men support onon kadi on salminama kella ne hore mon taw hande non ko surprise men marani on mi joni no meden tori kadi on non surprise si wadi men faala mo kala jodo ko woni don o yiyay ko yoton kon fop ko faldo yire gon kadi ko humpadon nande kon fo on nanay hande men faala rek si men wolani on don surprise mo kala jodo ka woni don deja habbo ko wadata kon korka no miru mame ni rek hande do welat si Allah jabi nandi fuddima wel kono ko buri ko wel na tiagal ibu nyaay ba en be ngara ndongo dara ranking bobo dimo ben fo be tiagale kule kewde godde ngandana min jidade haal kono hande dum fo wada do si Allah jabi ay yo handi min kawang ko Sierra Leone be wonno be no be yahi Sierra Leone bay wo on fuddi ke ton be yimi be no tajude ko yimbe ben ni tas be ari haka boda be tay ko eden no tajede be yiltiti haka capital be hubbini rayda mabbe on be ari pour fejjugol be ari habe fejji be ay ha futa woyo be o biru lakkere nen be tawi dane nen tajama depuis Sierra Leone ka boda donc amen to wadata hoto be URR be woni URR hoto be URR ben okay 32 degrees Celsius minen non do dañani kodo mawdo hande kono min kalta ha opara kodo mawdo no korka haaldiri ni rek min dañi kodo mawdo mo ngandana ko pullo no enen fof o wi nde nyalande wadata ta o tawaka minen dum jarna he argol mum do hande minen non jarna onon fof Ilo Diallo DPS Office of the First Lady Mamadou Malcolm Diallo imorda Sweden pour tawegol nde nyarande guest speaker men o professeur Farisilaka minen mambi a jarama min beltino bete nona seeda e tawegol ma nde nyalande hanne alla okkuma duubi judde okkuma cellala cellire ndamba tawe ko wayni no bete nona seeda minen calmina Isa Diallo GRTS min calmina Lamin Diaju Si Riders min beltima he tawegol ma do min calmina Loye Dawda Diallo Loye Dawda min beltima no bete nona seeda Pulaar Pulaagu naɓe Bay Diallo Matar Ba e Yasin Ba min beltima he argol mon Aminata eyyi korka ila mari goɗɗo bosan ɗo eyyi ɓayo fuɗɗi ke wadde read news eyyi o waɗa read news ha para wena dow so wiyaɗi headline nawde ñusinditel ayam Esa Diallo thanks for joining us after si pari o yalta e waɗani yana gisulema maɗo read news waaw malla maɗo read news waaw malla manna ismi Esa Diallo min calmina Lamin Sow QCell min beltima no mbete the only professional fula eyyi min calmina Pate Ba director of NAWEC kame madame Aissatou Sow Ba min beltima e argon mon fulɓe Niger fulɓe Cameroun minen on calmina onon fof Fulbe Africa diaspora naɓe minen on calmina Yelli Gise min beltima e tawegol maɗo Baba Dia min beltino bete no wona seeɗa min jarnima Modou E Sow séri Bobo Sow min beltima e argol ma Mohamed Kande a jarama Mamadou Diallo Basic Bank on jarama onon fof kala tawaɗo ɗo hande min beltima mino salmina bosam ko ɓiɗɗo am noon kono ko bosam no salmina Omar Sow Sultan Traders mi weltima e argol ma ɗo hande yo he ko nanduɗa jungo ma he nde ñalande hande min beltima no bete no wona seeɗa korka sintin yimɓe ɓe hande no o jemma wato joni yo gandi ko yimɓe rewɓe ɗiɗo wonno innude kamɓe ɓe nani English no ɓe naniri no English oya inni Aissatou
misiki end of month ko ɗum hawrata tuma lewru ndum maayi o enni ha mi anda ko honno lewru ono end of month hawrata de heddi ke saayi on heddi ke weda on sawi hande ko bulu wona end of month yo andi nak so yiɓe ɗo darike ni ko hoɓɓe tedduɓe ɓen marani on hande ɓenni wo pular ko pular fop ko gotum ala o ma o mbimi o mbimani o fop ko gotum mi meeɗi natude plane meɗe yaade Addis on jalden parani ɓe naatike plane ɓeyni plane o waɗi overload ka hoore eya dow joni ko yimɓe ɓen ko ɗuyteteɓe ɓeni noon ɓe daaray honno inde nde fuɗɗori noon kono men ɗuytorta so tawi inde ma nden ko Aliou fuɗɗori walla Ablaye ko an attoto yaade min noon inna nden ko Abdoulaye innete hikkiɗo ɗon on ko Binta oyni lanne Binta innumomine oyni lan Korka Abdoulaye Korka innuminama onni hannde ko honno innete ɗen innumi ande lan komi woni Jeeko Zuma ko an woni Yusaw so hilan kanko woni wayi Milan Z so DJ tiɗani mene meɗen jangi ha joni pay kun jangi ha grade 9 ɓayo jangi ha grade 9 ɓeyni mono yo waɗu choose school woɓɓe waɗi choose baka Gambia High woɓɓe waɗi choose sense kala pay kun inni kañum ko university eyyi hola inni kanko min ko university rek mi waɗi choose ɓeyni mane yawnodana men bamma wara ɓe noddi bamma ko wari ɓeni o ɓiɗɗo ma men inni o jangi ha grade 9 joni o waɗi choose senior school ɓeɗo waɗi choose ɗiɗo school ji kanko inni woko university hay min teacher on mi yahani university hay min headmaster on mi yahani university paykunkum inni kañum ko university watta choose baba on daari paykunkum mbi dow haale tum bantimo passage hanno waɗa choose banque sikkono paykunkum heeti ka fuɗɗoto ɗaɓɓude ɗon golle ko goɗɗo village on fof ɓe hawtindiri mbuuɗi ɗi ɓe mari ɗin fof ɓe yoɓanimo school o yahi France janngugol français o janngoynode ɓayno ko janngi français after 3 months ɓe noddimo ɓe ni he kaari nene ma e bamma maayi oni lesan komo yahino France ɓen fof jibinaka joni ɓe inni mo ne artu awa o arti ɓe ni ko honno o inni kanko o wata wullude Pulaar ko yo wulle français goɗɗo waɗanamo translatal tungo fuɗɗi leluyi waɗo translator wo woyon fanku oni nene mor papa mor muwase yahi faransi wo depuis nene makko e ɓama ko may kanko yimo faransi c'est très wullugol wo kanko wulla e moƴƴa joni no ɗum ɗo feƴi ɓe kanko o jaɓata wolde Pulaar joni ko français tungo wolata porto ɓen ari moƴƴingol pompe ka village ɓe ni o yetono jannguno français arimo France noddemo waɗa translate poto jongin ni on sordi là-bas français jande waton jaluɗo de eyyi oyni on sordi là-bas moi c'est fixé pompe là-bas oyni wo ono ɗo fop wo koyo haala ngo waɗa ɗo pompe ɓe kelli he ono nani France tungu yoni ɓen ɗon inni joni portojo on kankadi inni yo ɓe ya wowlu o inni joni ono kadi wo ko yo wowlu ko weltori ɗon kon o inni ɓen ɗon ne portoɓe Fulɓe ɓen inni mo
inu portojo men men inni o jarama kanko e français ben fo o yandari ha moji inni tout là-bas tout part pour toi tout est blanc c'est impoli hein benangi mo be pi aha smartphone honto be smartphone be woni wato yaltindi jetta jallo be anda ko ma façon phone jogi don de menen ko iPhone 15 men jogi ko goddo yo andi joni ko wadi hewbe be hebay comme problème ni si be yega laptan be bose ko smartphone joni o yeyro be mbadi ni ila ngarde mi fala kella non ha excellency madame Fatmata Babaro kella no bota wona seda kella nemo on jarama aha ana gari be wata welcome Dr. Cerno Fari Marima jaddo be ganna Marima jaddo be ganna ko yaade Marima jaddo be ganna Marima jaddo be ganna ko yaade jaddo do gata jaddo lata jaddo do gata jaddo lata jaddo lata mi ko lata jaddo lata mi ko lata ko yaade jarama you know stop that song there again artist be novela lang hiran ko no be wata stawi o yobibe be ari yimugol be nay ko ha joni mi yahuno be wadani who is paid and who is singing anyway jaja bandiraɓe nomin mbiru noon rek
minen on dañani hoɓɓe mawɓe te hoɓɓe ɓe jottima ko fulaagu addi ɓe ko ɓe fulɓe no gonirɗen ni fulɓe ɓe mbine ñalande watta ɓe tawaka ko ɗum addi ɓe ɗo min beltino bete no wona seeɗa e tawegol ɓe ɗo goto min woni permanent secretary ministry of defence Dr. Barry min beltima he argol ma ɗo hande min bismimama First Lady Madame Fatou Ba min ma mbiya bisimilla ma min beltima a wino min arat te a waɗi ko mbinoɗa ko min beltima no bete no wona seeɗa bisnamama he galle ma ɗo ko galle ma saabu ko fulɓe goni ɗo te ko pullo tawɗa ɗo fulɓe hono ma a jarama no bete no wona seeɗa e ƴettugol time he business schedule ma mbiɗa tawete o programme hande min beltima no bete no wona seeɗa si min tolnima ɗo no hantin korka ala ko ɓooyi koɓɓe men ɓe jottima en nodda koɗo men mawɗo guest speaker men o professeur Fari Salika oro totte en speech mumo min bismimama professeur bisimilla ma professeur on salminama fota wona seeɗa ɗo o on jarama mi faala jentoɗen ɓe fota hara wona seeɗa anden hande ko jemma pulagu wona kellane hoore mon once again Vous avez testé? Bandiraɓe fulɓe yimɓe Gambi laamu Gambi Madame la Première Dame de Gambie, fulɓe arɓe hande kawri ɗo e sehilaɓe fulɓe kala garɗo tawtoraɗo ɗo hande nguɗo batu goto fof mi salmini ɗum inde mum e yettode mum mi salmini on e inde Alaji Amadou Alpha Diallo mo ganduɗa ko kanko woni hoorejo tapire plago international mi salmini on kadi e inde miñam moƴƴo mo ganduɗa kanko woni hande secrétaire exécutif onon kalta angle men executive secretary académie africaine des langues woni langue fafa d'enfa mo ganduɗa luutama hande kono koye men jeeya sabu ko kanko ardi hande académie africaine des langues ganduɗa ko kamɓe sosi commission biyeteɗo fulfulde cross border vehicular language commission mo ganduɗa ko min Allah waɗi gardimi ɗum hande e nder akalan e nder union africaine mi salmini on kadi e inde tapital paago sénégal fof e dendagal ɓe gardumi ɗo ko yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e yettude sukaɓe men fulɓe africa so gonga o mbaɗi golle sabu hande on kawrani pulago fof mbeɗa wawi wiide on kawrani pulago fof mi yiiɗo fulɓe funnague mi yiiɗo fulɓe hirnague mi yiiɗo fulɓe rewo mi yiiɗo fulɓe worgo mi yiiɗo fulɓe gammi ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah okku on sembe e cellal sellina on ha yeeso okko on fartange yettinde ko paani ɗon ko e pulago hande noon yewtere men fonno won koye toɓɓere mawde nde ginnirmi tabital pulagu gila hanki nde hande arani sabu fulɓe e pulagu ɓooyi ɗo e africa e nder windere kono noon no golle ɗe jaari ni
okkata en haalde conférence o fof ha timma sabu ɗo heblono ko 32 slide woni diapositive fonno waɗede projeté yimɓe ɓe jeeya ɗum no wonde carte no wonde bibliographie no wonde gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hade ɗum hawrani en tongat tan ko ganduɗa ko ɗum woni fayida golle ɗe so gongal waɗi hono janggo mbiɗa sikki ne waɗi symposium ene waɗi kadi émission aji radio ma en mbawa en timmitin golle kewɗe ko adi fof bandiraɓe tedduɓe son ƴeewi tiitonde nde sukaɓe men fulɓe pulaago bindi nde ɓe ginniri ɗum nde ɗo darde ɓe mbi ko kawral he tabital fulɓe ɗum ɗo no noddi namne ɗiɗi mawɗe ko adi fof holko woni tabitgol pulaago ɗimmiri ɗum holko tabitande pulaago e nder windere nde hannde eɗen nganndi enen fof fulɓe ɓooyi e afrique kono noon gonal mumen afrique no waɗi caɗeele hannde sen kaldi goonga heddi noon ko holno mbatten haa fulɓe tabitina gonal mumen hannde e nder afrique kamɓe nder windere nde taw koye jam e nanodiral nangodiral e ballodiral hakkunde mumen kamen fulɓe e hakkunde mumen e leydi afrique kala gila tubakoɓe naati afrique ciftoren ɓooyi ɓe tawi ɗo ko setti wonde no fulɓe goni afrique teskama e rewa afrique hakkunde mauritanie e mali hannde to rewa asaba ko wiyete ko fulɓiyata ko hayɗe ngal gila temedde ɗimmere mana gila duuɓi temedde ɗiɗi caggal issa fulɓe ne teska e nde afrique ɗum woni hannde duuɓi ujunere e temedde jeenayyi ɓe teska to rewa afrique te hina anda kadi eɓe teskama e nder sahara nde sahara heccide nde gila ko wiyete ko néolithique ko ɗum tayre e nder yaadu jamanu nde ganduɗa ene ɓete hannde e duuɓi ujunaji sappo famɗi wadde noon fulɓe kay ɓooyi e afrique tubakoɓe ɗe puɗɗi arde afrique kawri e fulɓe ɓe mbi waɗi ɗumen kawis wonko tubak goto biyeteɗo henri labouré windi hen wi de puɗɗi nde yi fulɓe ɓe mbi fulɓe ɓe beele ko safatɓe safal woni araboɓe beele ko raneɓe beele ko ɓaleɓe walla koɓe goni nden noon tawno tubakoɓe ko leñam jaharata ɓe jii fulɓe no gojji ɓe mbi yo e poot fulɓe ɓe ɓallino koye maɓɓe beele fulɓe ceerto e ɓaleɓe ɓe mbasa won leñol ɓaleɓe ɓe gona mil raneɓe kono noon fulɓe jaɓani ɗum saabu gila dawa dawi fulɓe jaɓani aadaji tubakoɓe ɓe jaɓani ha hannde hina waɗi ni hannde ɗo ganduɗa fulɓe jiiɗa ni yaade école ɗum ene tardini en ko gonga ma en garoy hen kono en mbawa haaldu foof nden noon holko woni pullo holko addi on sababu ɗo no waɗi jeddi wittiyankoɓe kaali e mbi ko woni fulɓe ɓe mbi fulɓe woni ko immiɓe nokku puli jaahi ɓe mbi fulɓe ko métis hakkude arabe walla yahud e ɓaleɓe jeɗi ɗi keewi kono ko ɓuri ko raɓɓo bandiraɓe tedduɓe tesko ɗen tan woni pullo e ko ɓuri laaɓ ko neɗɗo boɗejo ni tan foti saabu ɗaɗol konngol fulngol enen e sara kulleɓe ndendigol oɗon gandi leƴƴi ɓooyi serdirede wonde boɗejo walla ɓalejo ha hande ɓe mbiya tubakoɓe ko raneɓe ɓe mbiya ɓe ko ɓaleɓe ɓe mbiya ɓe koɓe jaune etc wadde neɗɗo no yirano ko no innirete ɗaɗol fulngol ko addi ko pullo
ko woni tan neɗɗo boɗejo ni no mbaɗon ni nena sukaɓe mbayi ni ko edi fof fulɓe ko waɗeɓe teɓe ɓooye Afrique kono ɗemgal mumen ha hande jeeya koye ɗemɗe Afrique ɗemɗe ɓaleɓe ngal fawaki arab ngal fawaki ɗemgal gongal fulɓe noon no kewi wiide minen komin araboɓe ko araboɓe goni tani amen kono ɗemgal mumen kam fawaki araboɓe hay ndiga illa gueɗel noon fulɓe ne jiggi arab tawno koɓe julɓe guila ko ɓooy ne jiggi arab gueɗe kewɗe ɗe nanni ɗemgal mumen kono noon waɗani kam ɗemgal fulɓe rendude lasli e ɗemgal arab wadde noon ganden puɗɗeren ɗon saabu sa anda hoore ma yawata anduɗo paaɗa pelliten noon kala biɗo pullo wonama neɗɗo Afrique on sirindima gonga gila dawa dawi gila misra ko teska e bindi fulɓe ko Afrique naaɓe tan eɓe ndendi noon e Indien en koko anda Dravidien en ɗum ɗo koko feccunoen taw maayo waɗi o ngo sa sertu 100% gila dawa dawi fulɓe ko africain wadde noon ganden enen koen fulɓe koen africain en africain mbayi fof heddi noon hene jeeya e leñol Pulaar fulɓe ne jeeya e leñol ngol ganduɗa kamgol ɓuuri heew ko witta to batte tubakoɓe gilaji tubakoɓe Allemagne Klingen Eben Westerman Meinhof extra e tubakoɓe France e anglais en tubakoɓe arno e portugais en adiɓe arde Afrique fof de ɓe jii fulɓe noɓe laamori ni noɓe jooɗiri ni walla noɓe gegguirta ni ɓe mbi ngol ɗo leñol kam no haawi amen guila nden ene winde ha joni noon jeddi ɗi gasani kono noon enen tongaten tan koko ɓuuri ko raɓɓu eɗen gandi kam guila ko ɓooyi fulɓe ne goni e dow keerol hakkude arabe en e berbere en woni safala ɓe fayi dow e yimɓe Afrique worgo Sahara nder eggilli mumen noon guila ko ɓooyi guila to koɓe mbiyata ko awker woni rewo Mauritanie guila nden eɓe mbawi ya garta hakkude maaje tati mawɗe ɗe Afrique woni maayo Nil go Égypte Misra maayo Niger e maayo Sénégal wadde noon hay goto wawa wi fulɓe wona lesɗe Afrique si tawino eɗen jogui hande projection ma on jii karde ɗe no goni e nder ɗum fulɓe mbaɗi dille kewɗe e nder Afrique guila ɓe gimmi Misra waɗi wiɓe ni eɓe ndendi e leñol biyetegol sumérien en ngol wuuri e nder Mésopotamie duuɓi ujunaji 7 ko iti laamuji Misra ɗum ɗon fof koko wittete kono kalten koko heedi ko gaay ene teska kam de arabo puɗɗi nadde Afrique ha defte ɗiɗi binda hen tarik el Fatah e tarik el Soudan ɓe tawi fulɓe ne koddi e soninkoɓe toon to laamu Ganna noon dogi gila 3e siècle the 3rd century ha 8e ha 11e siècle wadde hakke duuɓi 600 fulɓe ne gonde Sarakoleɓe hande sa ƴeewi nder ɗemgal Pulaar ko heewi ne jigga e Sarakoleɓe nder ɗemgal Sarakoleɓe kadi heewi ne jigga e Pulaar Sarakoleɓe noon mbiyete ko soninke en kono noon lasle ɗi nene mbiyata Sarakolle woni neɗɗo boɗejo ko ɗum woni tan pullo woni neɗɗo boɗejo surtout ɗo e nde ɗo lowre ko heewi no wawi haalede hen guila nden nde ɓe gimmi empire de Ganna ɓeɗo kucci côté Asaba Fouta Toro ɓeɗo peeri côté Masina wadde on gandi gila fulɓe naati Masina hande ndene de eɗen nana caɗele gonɗe toon hande kono en gandi fulɓe kam gila dawi ko Masina ko leydi mumen gila Fouta kiɗndi e rewo haare ngal ko Fouta ɓe guindi ɗum kala fulɓe koɗi ɓe guindi ɗum Fouta ɓe mbi Fouta kiɗndi ɓe gimmi ɗon ɓe cosi Fouta Masina ɓe gimmi ɗon peeri waɗe mon ferɓe ɓe jeeyi Fouta Jalon ko caggal nde koli tengel umi Fouta Jalon hiɓati Tekruur 1512 mune koko winda ko setta Tekruur fuɗɗi inirede Fouta Toro ƴetti ine nde ko ɗo Fouta Jalon enen fof ɗum holliri
on kaali ɗum jooñi fulɓe fof ko calsalol gootol enen fof koen wotude kala ɗo pullo wawi o aduna ala fulɓe tagaɓe ga ɓe taga hirnague ɓe taga ala fof ko calsalol gootol woni noon nde wennon koɓe eggiyankoɓe koɓe ruggiyankoɓe eɓe pecci surtout de diine naati ɗumen tigui rigui e mbatti walla laamuji diine on saaha ɓe pecci ɓe jeeyi funnague ɓe jeeyi hirnague ɓe jeeyi worgo to fuɗde jalon to mbatti toon arma miya malheureusement on pour en mbawata yiyewde carte eggirli mumen nder Afrique kono eɗen mbawi tan haade en kolliri goho fulɓe ko yimɓe Afrique eɗen mbawi wi kamen holkoɓe gadde e nder Afrique ko nafata ko yimɓe teski haade men woɗɗoyde hol darde e hol nafooje fulɓe gadde e nder Afrique so tawi no woodi eɗen gandi eɗen mbawi hen suɓa tan gueɗe tati labtude ha hande goho jillodiral hakkude fulɓe leƴƴi Afrique kala leydi ndi garɗa hande ko ɓuuri ko heew sa hawre leñol gongol sehilaɓe fulɓe ɓe heewi ɗo nanta neɗɗo wiya min mamam ko pullo wonɗo tanam ko pullo min ka fulɓe gimmimi heewi e mawɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe teskiniɓe nder histoire ko wayno Abdourahmane Sadi ko ganduɗa homo jeeya e windoɓe tarike Soudan ko wayno colonel Dots laaminoɗo nder gouverneur ko wayno Eldridge Mouhamadou mo Camerounaɓe ɓeɗon ɗo ɓe gandi e woɗɓe kayno foof koɓe gandanno wiyete anglais ko e métis fulɓe wadde noon fulɓe ne gokki Afrique ƴiƴam e bandi e cehilagal yanti hen kadi fulɓe ne keewi leƴƴe nder Afrique ɗi ganduɗa ɓe mbiyata ko fulɓe ko denɗiraɓe maɓɓe ina ɗo ina Mali hay fulɓe hay dogonaɓe dogoɓe ɓen ɗon hande ɓe kaɓa fulɓe kono noon heccanke hanki tan ɓe guinitorno ko denɗiraɓe fulɓe sa ari Sénégal seyraɓe intoro ko denɗiraɓe fulɓe sa yeehi rewo Nigéria Bela en Kanuri en ko denɗiraɓe fulɓe e woɗɓe Allah yurmi yoro doro yaafo ɗum omen liman noon leƴƴi 15 fof ko denɗiraɓe fulɓe wadde noon ɗum ɗon holliri tan haade en ngala temps ko fulɓe no poti waaw wonde masɗe ciment e maho gotago Afrique saabu kamen ɓuuri yaade ɗo kamen ɓuuri hewde Afrique kono noon keewal ngal no adali ɗumen caɗele hina waɗi noon won bangeji ɗi ganduɗa eɗi gaddani eɗi ɓeydi addande fulɓe caɗele holɗin goho fulɓe ko harabiyankoɓe gonno gamti are leydi piye leydi ndi walla piye nokku o mbawa yimɓeɓe nana ɗumen l'islam par force kala ɓe jaɓani e mbaɗa ɗum maccuɗo ɗum ina heddi e ɓerɗe ina metti yimɓe ha joni seɗen layde layno gonga saabu sen jiino fulɓe gondiri ni hande ina andi won hen ko metti yimɓe ha joni ganduɗa hino ɗen ñawni ɓernde hakkude mumen e fulɓe de ɗum eɗen mbiya yo Allah dandu en hen wana ɗen gueɗe luure hakkude aynaɓe e remoɓe ɗumne kadi addani fulɓe caɗele luure keeri hakkude leyɗele saabu enen en ngala keeri leyɗele Afrique ɗi ko tubakoɓe mbaɗiɗi wona enen wadde ɗiɗon keeri ha hande fulɓe ɓe ay fulɓe Niger nani ɗon jooɗi heɓe gandi kayno bororo en ɓe toppita keerol ni ɓe jahata koɗo taani mumen jahatno gila ha gueɗe hande arani wadde noon so wiyama yo fulɓe nangue nder leydi godiri tan mbiya oto jaggodir ɗum ko yidde bonnande fulɓe gotago mumen ɗon tabita plaque international e fulɓe fof poti wattude hakkulle ɗon wiyede tan leydi fof jogui ko fulɓe mum ene waɗa ko weela oɗon gandi jinmi ko haalde en mbawa woɗɗoyade hen ɗum noon ɗum haɗata fulɓe nangodirde sen ƴeewi hande guila Nigéria Burkina Faso Guinée Niger République centrafricaine Ghana Nord Benin Nord Ghana ha arte Mali ɗo ɓuuri bonde hande ɗo fof eɗen gandi ko woni ɗum humɓañi hay goto te en gaɗa hol saɓabu sen tefima en jii no so ɗum heƴata ɗo hande kono eɗen gandi won ko woni toon ene waɗi noon e sababuji ɗin ɗon ganden ɗum onon sukaɓeɓe wonko daɗɗi ɗon ko ganduɗa hina waɗi no fulɓe jiira hol guitere no fulɓe ƴeewate
sen kaldi gonga mi waɗi miijoji bonɗi e nder leyɗele men tawa ɗum ko kareeli ɓooyɗi garta kakkila yimɓe mbiye pulɓe nimbaɗi pulɓe nimbaɗi so won gonga yo so wona gonga ene heddi ɗo ene jibina goɗɗum ko heewi ko ganduɗa ɗum wona ko nafata kadi ene waɗi kadi yitere somde kulhule e wasde hoolade sabu si en kaali tigi rigi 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 eɗen gandi gila fulɓe naati l'islam ha hande tubakoɓe danam nde ko dow koolaki ɗumen jiiɗa ɗumen jiɗanañi ɗumen sabu kala ɗo fulɓe guina mbiye ɓe kadi jihadiste kala ɗo fulɓe jiiɗi laama leydi tubakoɓe daro calo mbiya ɓeɗo laamatako sabu si laami sirata e gona jihadiste ɓe gadan ɗen probléme ɓe nangodiri e nder afrique eɓe keewi eɓe jaayi 65 millions so jaggodiri ma mbaɗɗo laamuji diine tubakoɓe gondat ɗo dañ gueɗal ɗum hene jeeya eko tubakoɓe kuule fulɓe ganden ɗum jogaɗen ɗum e kakkillaji men en gañani tubakoɓe en diwtani tubakoɓe en diwtani ɗemɗe mumen kono ganden tubakoɓe eɓe keewi caɗele ɓe gaddani fulɓe e nder afrique ganda goto tubako biyeteɗo christian senobos o windi deftere holliri hen hono fulɓe taariɓe lac Tchad hono ɓe guinnirta fulɓe sa yi noɓe guinniri fulɓe ni ganda ha joni gañ andiran ɗon sabu mbi koɓe koninkoɓe bonɓe koɓe fiyoɓe bonɓe koɓe conquérant koɓe raciste koɓe jiɗɗe wawde leƴƴi goɗɗi andi ɗum si leñol wiyama noon e nder afrique ene wawi ɗum haysi wona gonga mine wawi bonnande yimɓe ko heewi ɗum noon mbaɗen feere enenne daraɗen pirten ɗum ɗon sabu ɗum wona gonga hene waɗi ni ha joni hay ɗo tan leydi amen sénégal e yimɓe ƴewrata fulɓe ko wiyete ko fulɓe aynaɓe won yitere wiide ɓe ko ɓooyi ko koɓe jahil sabu jamanu deniyankoɓe ɓe galano diine iwi jeeri fay walo wadde ɓeɗo en jiiɗa mumen diine walla en jiiɗa mumen calsalol ɗum ɗon ko bonnere ɗum ɗo haɗata fulɓe wawru sabu sen mbi hande han jooɗoɗen nder Fouta Tooro ha ara nder sénégal mbiyen o ko pulla jeeri o ko labbo o ko bambaɗo o ko toroɗo o ko jawanda o ko cuballo eɗen ceerde no tubakoɓe mbaɗno ni sen mbaɗi noon min ƴeen jahata te ko ɗum ko nder sénégal tan en kalañi kam ko abbi ko nder afrique wadde noon bandiraɓe tedduɓe ganden koye eɗen dooka gueɗe ɗe ganduɗa so tawi ɗe gaccaka Okay, ladies and gentlemen, I'm sorry. I'm greeting everybody. You know, the organizers, Fulbe Africa, asked me to give the speech in fula. But I do know that my Fulfulde may be different from other dialects. That's right. But my English is not that far. I cannot translate what it says. But after that, I have the French version of this, of the slides in PowerPoint. I have also the English translation in extenso from the beginning to the end. Now, I don't know how I can help to do it. What I can summarize, what I said before, is three main things. First of all, I wanted to point out that Fulbe are African people, 100%. And the word Fulbe means people with teint clair, complexion, the bright complexion. Bright complexion is Fulbe, Pullo. Even if something is brand new, you say, kesum pul. In Sarahule, you say, Sarahule, white man. Now they have the name Soninke, but at the very beginning there was distinction as bright skinned people. Now the other thing I want to point out is that Fulbe are largely scattered in Africa. They are around 60 million people in more than 25 countries.
but they are scattered in these colonial countries, and they cannot get linked. You see, every country has his own Fulbe. And if we don't pay attention to that, we will never be united. If these young people say the question is Kaural, Hetabital, we cannot achieve Kaural and Tabital without getting linkage between all the Fulbe of the world. We cannot say that these colonial borders will be borders between us. Of course, we respect sovereignty of all the countries, but Fulbe can play a main role in African unity and integration. So we should not be ashamed of our culture or our language, of be scared of being united in Africa and in the world. The third point I say is sometimes there is some kind of mentality of revenge against Fulbe because of past history, fights and conflicts. This is behind us, but sometimes it comes in some many heads of African people. So we have to manage to get in touch with all the youth. You are now the young Fulbe. Get in touch with everybody. As Osman so put it, we are not a racist or an ethnicist group. We are a big, large population in Africa which can make Africa unite. But we have to unite first. Africa needs Fulbe culture, Fulbe civilization in any kind, traditional, Islamic, and the like. So we must not be ashamed of our language. We must be scared for our unity. That's why I say, if we think that whenever we talk about unity, the Western world will say, be careful. If all these fula of Africa, of the Sahel, unite, they can be jihadists or they can set Islamic states. I say it's false, it's wrong. We have Muslims everywhere. All the ethnic groups in Africa can be Muslim and are Muslim, generally, in the West and in the Sahel. Speaking about terrorism, that's not true too. That's not true because there are terrorists in France, in Germany, in London, in Belgium, in the Arabic countries, and everywhere, in all the ethnic. It's not the Fula who are jihadists. This is a pretext to fight Fulbe, but in a way that it can appear as a war. Now, I'll try to summarize very quickly. You see, je reviens en Fulfulde. Beaucoup de gede kewde njafa don gede kewde no mbade mbele Fulfulde e Pulaar no teppe mi limi hen tati tan ɓurde tingdude go ko ɓe jiiɗa yo Fulfulde yaaru yeeso première stratégie, the first strategy to break the Fulbe promotion and the Fulfulde is to fight the language. Haɓede ha ɗemgol Pulaar wasa haalede ɗum woni strategy number 1 oto Fulɓe nden ɓe gona caggal ɓe mbasa janngo ɓe gona tardo ɓe ceerta ɓe ciferene yimɓe bonɓe ɓe ganduɗa ala ko ɓe nafata Afrique taw ɗum wona gonga. Yero Dooro Diallo yo Allah yurmo ɗum yaafon wiyata non ɗemgal woni leñol, so ɗemgal maayi wuuri leñol wuuri, so ɗemgal maayi leñol maayi. Nden noon sa yiiɗi tan warde leñol walla rendo tan war ɗemgal mum, sa wari ɗemgal mum leñol ko gasi wonde goɗɗum. Ko ɗum saabi nde fedde ɓamtore Pulaar sosa 1958, the fedde ɓamtore Pulaar which has become ARP Tabita Pulaar has been founded 2 years before Senegal's independence in 1958 and then recognized officially in 1964. Parce que on mbiɗen ganduno
nden tan mi duuma ko 16 mbiɗen nganno si ɗum waɗaka ma ɗemgal ngal maayi songal maayi nder gure teeru fulɓe godata kono alhamdulillahi rabbil alamin on yino fulɓe poti te ɗon ɗum ɗo ko fulɓe africa tan noddi so pulako fof noddi no ɓuuraɗo laaɓi ujunere kadi ina waɗi kadi geɗe teppoje fulɓe wadde feere ha fulɓe kersirala haalde ɗemgal mumen ɓe kulta haal ɗemgal ngal ɓe kersira ɗum so ɓe gondi e leñol gongol kaalowol ɗemgal gonon tan ɓe kaala ngal ɓe goppa fulfulde nde ɗum yo Allah dandu ene cale ɗum onon sukaɓe woto naate hen hannde o naate hen janggo on mbawa jogo ɗemgal ngal ngaɗa ko 65 millions ɗemgel toktel wona ɗo hedde moon moppon ɗemgal cukaɗo ngal ɗum ko famde fulle famde fayida yo Allah dandu en ene jaa kadi eko teppata fulɓe salade yo fulɓe aynaɓe keɓ hakke e leydi ɗum no adda luure gila ɗo ha bagirmi gila ɗo ha Tchad ha Soudan nord Niger no andi Burkina no andi Mali no andi affaire leydi ko ɗum ɓuuri woni ko lori fulɓe hannde hay probléme masina o ko leydi ndi daɗɗi less añɓe ɓe fulɓe walla añanɓe ɗumen ɓe gona sehilaɓe fulɓe ɓe sino ko sago hoto fulɓe dañiɗo koɗi yo gondano yiilade haɓo e mbaglo goppa ɗemgal mumen goppa moɓɓe finatawa mumen goppa nesuji men gonta leñol gongol ɗum noon ko enen mbawi ɗum sala joni noon mi diwi ɗo ko heewi boggoɗo slide beele fulɓe kadi sen mbi joni fulɓe yimɓe no tooñi ɗumen ne teppa ɗumen kono beele fulɓe ne kamen ne koɓe moƴƴuɓe tan laaɓe cerɓe ngala défaut ɗon wona gonga fulɓe kadi ne il faut kalden gonga eɓe min mbiɗa heewi wiide e français nos parents peuls sont ingérables fulɓe ne caɗi jamtodire par ce que nanodirta ɓeɗo no mawnokini ɓeɗo no gondi e majjere ɓeɗo no goni yidde laamu ɗum waɗi tardini en haɗi en yardude e jamanu ɗum ɗon moƴƴani nafata abada nafata leƴƴi fof no mbawi yardude e jamanu pulla hay sa woni gaynaka ha mbaɗano bororo woɗaɗo Niger aɗa wawi yardude e jamanu mi haalani kay ha fulɓe wonɓe nder teruji fulɓe ne jiiɗi jeyde koye mumen ɗum yimɓe heɓe jiiɗa ɗum emi fulɓe no paardi ɓe cuɓata neɗɗo no dogga kadi fulɓe ne jogui aadaji aynaɓe wona fulɓe tan de sa yeehi to Massayi ko noon Goran Tubu ko noon Safalɓe ko noon Tuareg ko noon kala gaynako waɗi ko calti waɗi ko kinɗe pecce leƴƴi taw ɗum jiiɗa kinɗe nder kono ɗum fof waɗi noon fulɓe ne mbawi hawrude nafodira jaggodira nafa koye mumen nafa Afrique saabu ɗo ayi ɗo Afrique de l'Ouest dennagal 15 leydi ECOWAS walla UEMOA enen nder fulɓe non toon ha fayi leyɗele goɗɗe wadde noon wiide haɗa moƴƴino gotago Afrique fulɓe jahani a yahata ila yawmi din c'est pas possible wonata selata Afrique dennagal leyɗele Afrique jiɗɗe jaam no poti andu so nawarani fulɓe jahde mumen ɗe jahata ma ƴiƴam hewma mayɓe kew kono yahata abada sellata fulɓe jahata Afrique ta ko weeli metti wadde noon mbaɗen feere onon sukaɓe jaggodiron oto gonen leñaɓe oto gone jihadiste oto yimɓe puntu on kono mbaɗe feere jaggodiron e dendagal sukaɓe leƴƴi ɗi Afrique ɗi foof saabu enen ko doogo en ko tan yoni caɗele enen koyen ɗawnoɓe yo mbaɗa macce ɓe daha naɓa Amérique ɓe no piye ha joni enen sa ƴeewi Afrique leyɗele capanɗe 5 banque mondial ɓeeti gandal men ko gadduɗen e gandal aduna ko 1%, 54 pays donc musiba nder échange international on est à moins de 2%, hay 2% échange mondial e gonani 54 pays wadde enen kay hay quartier Bronx New York ɓuuri en doole wadde Afrique si andi no famdiri doole ni walla ƴewata waɗe des guerres tribales, des guerres racistes et ethnicistes où on cible de ganduɗa aɗa ƴeewa leñol tan mbiya ngol kam yo war ngol ɗo génocide foti accede ɗo génocide nafata so yeddi namɗa Rwanda beele ɗum nafi a faami yimɓe ne mbaɗa ɗo peeje nder Afrique so suraka moƴƴata e maɓɓe moƴƴata e fulɓe kono noon moƴƴata e Afrique
mbiɗen wadde e tongu ɗo majjere e mawno kinaare so pawima hoore goto o yoolima o mayi enen noon en keddori seeɗa majjere enen keddori seeɗa mawno kinaare yo Allah dandu en ɗum ɗo fof ko limta dow noon koye caɗele fulɓe jeeya wona fulɓe tan noon jogii caɗele hono ni kono ko haala fulɓe tan kalɗen 3 minutes ok let's go dernier point mbiɗen ko beele fulɓe ɗen jogii ɓure ɗe ɓe mbawi addande afrique ɓe gadan ɗum jaam e nder afrique mbiɗen ko ene wawi won windama ha laaɓi ha foten leydi voilà eɓe jogii ɓure idi won ɓural men ko ɗemgal men wadde noon tinen ɗen ɗemgal pulaar jaggen hen ha tiiɗo liggoren ngal jangiren ngal joni noon hono watte goho fulɓe ne keewi ene ceeri te koɓe gootum ɗiɗi ɓe nanodiraani te ɓe ceertata wadde no mbaɗen feere fulɓe nanni hannde ɗo gonɗen ɗo derniére question nawno cakkatingal mi diwi ko heewi mbele en tabitinat walla en kawrinat walla en mbaddat ɗiɗi fof ko ɗon woni haala ka jooni noon mbiɗen ɗum ko miijam hooram tan mbimi e tongugol alay sago tabital pulaar ko international hade wiyama ko kam ɗo woni fedde ɓurno lollu e pelle pulaar pelle ɗe ne keewi keewal pelle bonaani boni ko hare pelle ɗe pelle so keewi jiidi faandaare ene waawi yahde kono so a wi min woni feddam ɓuri fedde ma hare ari en gonta nande on tabital pulaar no foti ɗon waɗde golle hannde o minen mawɓe minen kam min jawti heddi ɗo tan ko sukaaɓe ɗum noon kalnan kongalam ngo ko fulɓe africa e pulaar pulaar e waɗɓe e sukaaɓe afrique fof janngo ko onon jogii afrique on poti hawrude maandiron jaggodiron mbaɗon feere haa yontaji mon kakkillina e ko tagata fulɓe wonde gooto fulɓe ne mbiya sa anndino ko ñeengtoto ma ko mi annda soto nana pulaar o sa anndino ko woni ko caggal ma ana radduma hawnaki gacca an ko ñeengtotoɗa ko sabu enen ko dooki on ko heew ƴeewe ko woni ko hannde nder leyɗe ko limdum ɗe sa anndi noon ɗum ɗon fof ko caɗele men yo en mbaɗ feere nanodiren mbasen yeccitade caggal mbasen ƴeewde bonnere eɗen poti horsinde jangde e pinal mi nani président Ousmane Sow no wiya maɓe guddit duuɗe ɗon ko yettere Allah gudditen duuɗe ha heewa gudditen duuɗe ɓe jangga français ɓe jangga anglais ɗo jangga français ɗo jangga espagnol ɓe jangga pulaar ɓe jangira pulaar gaynako tinnoɗen saabu Allah gaynako yo artire lawol yaada e jamanu so wonani noon en tampat tan keɓen he kadi hakke e leyɗele joni noon nder ɗum last but not least eɗen mbaɗi fat feere ha dañen groupe média pan africain fulɓe ne jiyodira ay hannde mi yi fulɓe niger kawn yo en mbaɗ feere dañen on a un grand we got a big project about this issue we'll talk about it everywhere with all the head of states President Macky Sall, Adama Barrow and the like. That will help us to have a pan-African media where Fulbe can see themselves, talk to themselves, and have strategies for handling conflicts, for politication and everything. Maintenant, last minute, mbiɗen woto jejjiten noon ko ɗo gañiranmi woto jejjiten abada goo rendo ko juɓɓudi e jaɓde gardigu ɗiɗi rendo ko golle e deƴƴere wona haala waɗata golle ko golle jogoto leñol wona haala hewka tati rendo namni ko nanodiral nangodiral e ballodiral Allah jarama on jarama I'm sorry, I cannot summarize it in English, but I think these young people, thank you very much, really. You will have the duty to summarize it and to tell it over the radio and television. This text is a very long text.
many ideas, but I don't have time to say everything. Thank you very much. On jarama fota wana seda kella nebe fota wana seda. On jarama fota wana seda men weltike. Bayno be ni wo diru ko ha ko madi. A jarama professor min beltima no bete nona seeda haala ma moƴƴi feewi kono noon min juumi seeda min ponno on haalan professeur Farika oɗo immori ɗo rewi ha ɗo tolni ɗo hande min mbaɗan noon kono min nodda Ousmane Sow président Fulbe Africa ngara kalna yimɓe ɓe kuule professeur Farika ɗo rewi ɗo ha hande no yaawi please Mr President ko yaawi kalna yimɓe ɓe. Okay, Professor Farika ko Sénégal o jiya Dakar Sénégal ko o jangi nder Sénégal o mawni o jangi nder France o jangini nder France nder Paris université ji kewɗi o arti Sénégal o jangini ko ha woni Dean University of Cheikh Anta Diop o woni professor o widdi bukeji kewɗi nder Gambia o woni a member of the AU Assembly of Academicians ɗum wona title cakan o woni a member of the AU Technical Committee on Technical AU Committee on Technical and okay mi yejjiti ɗon kono o woni is also the chairperson of the Fulbe Cross-Border Commission established by the African Union Akalan Office te kam woni president capital Pulaar International Sénégal kam woni former chairperson of the Senegalese Linguistic Commission. Professor sa parima haal ko woni ko fof ko ɗon mbalten ko woni ko waɗi koye Afrique na heewi no bete o haali kam no his doctorate University of Sorbonne France o heɓi his doctorate te o continue studies mum in the United States o jangini nder America o jangini nder France o jangini nder Sénégal o windi bukeji kewɗi just go to Google tawi Professor Faris Lat Ka a yiyat history mum a anda kala ko waɗi. Professor, welcome to the Gambia. A jarama min jetta firstly for your presence. A jarama min salmini babirawo amen His Excellency the President Adama Barrow. A jarama yumirawo men. Thank you. Hey Wimi DJ a pari min ak hewɓe no ɗo ɓe jogui Android phone Dr Thierno Barry en hay table ɓe fof aɓe fof mari smartphone kono ɓe halanka smartphone nane ka awa koni ɓe fotorta rana dal ko gonga ha joni mi fala kella noon ha excellency Fatmata Ba Baro ba pulo jeeri kella nemo fota wona seeɗa DJ Fula man. Thank you. Odo Joni Professor a jarama haalama moƴƴi a jarama mi andi minen fof min jangi hen a jarama no bete noon joni bala mi wola yo andi rek last year harona oɗo iya hewɓe yahuno Makka His Excellency the President o yaaduno e ministre ɓe hewɓe Makka joni noon ko ɓe yahata woɓɓe no ɗo de ko ɓe yahata goɓɓe no ton ɓe dogi ɓe yeey ɓe jooɗi VIP te ko ɗuma ɓe sooduno honno ordinary ɓe jooɗi ke noon payla ton ini kañum plane o yaata fannima on jooɗi ɗo VIP ɗo yahani ka ordinary ticket to ɓeni a joni ko honno fof ari wowli sali fof ari wowli o sali tun yo andire pullo no joƴi honorable Amad Ba ari ha kan noppi inni less than a second joni noon o ɗon gon immi o yawi jooɗi yeeso to ɓe landimo fiyon nun ako hon num waɗɗa amen fof woli oni noon komi innumo ko jooɗi ɓe ordinaire ɓen attoto e hewdude makka jooɗi ɓe yaata ok joni ɓe heɓay dance group mi halanta noon ko hombode ene ɓe VIP Fulbe dancers ɓe ngara ɓe gammana en seeɗa VIP Fulbe dancers please ngare on stage. Hey, Ala, pull up the sound, pull up the sound. Oh. VIP boys, we best you come for all.
VIP boys, VIP we Fulbe got best dancers. income for all dancers. Musalion, le grandant de capitale de Guinée-Bissau. Aïssatou Bobo Diallo. Best income for all. Aïssatou, kangere we Aïssatou boy. Ali barkama jajalinita. Hey, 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 hey. Modern Fulbe, wari mi yauta be modern hande on nanai. Golgi mollam gol hala jango, Fulbe moraro en den aina bitte men de hala jango. Jange jangine ben futo en nani. Jarama fota wana seeda jarama anan kadi Bobo Dimo stand by on parani Bobo Dimo aha awa DJ aha komba wani do sarankulle hondo sarankulle ben komba nani sarankulle joni yo andi rek sarankulle ben bala be wola téléphone be wona ka yimbe dudi yimbe ben ko si dudi rek si be wola téléphone goddo sarankulle jo jettino mobile mo rek wadi ni hajin no mangiri ko deni no banno ni jaka no mama ono jonni den ko 6 fudori oni haji zigi etingli hanni mobile nan kara miskol in naga wosi tay mobile rocci sara miskol no ton ko beli lange sarankulle
ko fandi kon ko inde to sokere ɓe jonnata ko jandi kon ɓe jonna ɗum inde jande inde fandunde yoni kono ɓenata ɗum no dende lewi menen tan dende lewi to soki ko boroko jille yoni kono ɓenata éléphant woni mawba touré very short on woni arde next bandiraɓe bobo dimo soir par ɗo e mum parta on min noddana on TRRC naaɓe ɓen dañani ɗo tiyatarel togosel ngel juutani no bete kono hanema ɗum min nodda goto e mumen o araw haalna en seeɗa TRRC please goto e mumen ara haalna en kuula mumen seeɗa keɓe